الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد فقال الله تبارك وتعالى جو مراد تود أوبي قالتا أسمان أو إلي جندي ولا أسمى وجدي إلي ديل دي كان جي بوب تشغل لألوي دي نغاري إيتيا طوعا أو كرها نغاري كون لفتيبي walla ngaron kon wawnaabe on garat tan odon bela ngadon ko yomon walla on bela ka ngaddira don sembe tawala ko bawdon hen qalata di bi kanji asma wuji di wal arda ilaydele de pop de bi atayna ta'ina min ngare men dofti nan kay force allah hejani amin neddo non wiyatano holla sembe ya ko ganduda asman eno fotirini leydi ena fotirini dido Allah waddi e mumen ni saka non ne kedi ko wiyete ko neddo e jinni dum alana alana hattan wonande huccundirde e sembe Allah de e kono non de wonno neddo ko majjina ay yettan kala neddo dum ima sama fu dum ko neddo tan dañete dum po neddo tan kala ko heddi ko andi Allah ko heddi fo nana andi Allah ni kala ko heddi ko wana neddo e jinni ina gandi kanyumen law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian Allah wi sonno qur'an o jippinanoma e dow kaaje ma yiyanno e de ngoni kulde kaaje de ngoni pedditiide de ngoni jorde wiyama kaaje do asli do de gonno ko kecce nde Allah wi jeyngol jahannama momi hebbine ha kewa mami harne nyalama darnga jeengol ndari yimbe be ndari fodde e jinneji ko foti ardi ton ko wi wonde dum do wawa hardim Allah wi mami harti ni reso dum harani mo mami hebbitire kaaje de montonuji di kaaje de pop on sa ko kecce gonno de jori de bi kos hakke e kulol ndi Allah wi ni tan kanje pop de jorde bi kos hakke e kulol neddo non daro wi mami mi hulani jeengol yehi jeengol yobi ya walla wi ma min so renaki so yidi mi yaha jeegol nda wasdi andude neddo heñon to tan ko wasdi andude qalat dum woni qalata atayna ta'ina neddo ko wasdi andude tan woni ko heñon to kala mo anda hunde ne heewi de no susa dum ganduɗo o non kam kala mo jiida dentido a burani mo yidde foftereete waqtu ne yonto mo yaha jama ana dan lili ada ji banduma na teddi pourtant a burani mo yidde dum de aburani mi yidde laade a djow foftode was djuloyte kono non ko andu ko woni ton ko ana was andude ko woni ton ko dum woni bi a do susa dum woni sayyidul haj malik so wiyo noma ndaw ko susi allah wi wana gonga ciusdo allah ala wori ke ko majjudo allah ko neddo majjat allah tan kono sono susde allah woden susde allah ke ko majjude allah tan a majjat allah tan non heddo hankare fiito becce ada diwada denko dojjo adu wi ko min te fof ko Allah wadi don hay hen hunde a wadanani hore ma njiya do joni mo ala hay ko jettiri pot ndiyam sembe mum hokkani dum hay wawde jettiri pot ndiyam wala dole won Allah hokkam jawdi ha hew njiya neddo neno don way rondade nen fof waden longere wotere waday hunuko kono to hay mbudu wala wadde wona dole makko dokki mo jawdi ndi ko Allah tan welata hokka njiya kedi neddo neno jogi sembe timmude ina jogi ha hewi neddo wa ala sembe haydara wala haybat dum ko lutu dirta tan Allah do wela foko don wadata e ko kanko ran welate o depose don so wela mo itta don dum wadi neddo o daro wi ma min jawdam di ko liggi dum yidi jawdi ya liggo wona gonga liggaaki ko sababuji non ngona hen dum woni jomiraali wi qalata atayna ta'ina leedele de asma wuji di so Allah gijori made de do gede ngaron odon bawna walla ngaron kon doftibe tan walla kon wawnaabe e biya min ngari men dofti onon qissa mo kalno den hanki nabiyullahi Musa ko halduno hen Allah ndew namdi Allah Musa addani dum namdade Allah ko fodde mawnugol asma wujidi no bay mawnudi ni leedele de no bay mawnudi ni dum do joni so wiyani min ngari men dofti joni non dum do bela ko jeyngol wadate walla dum do holno waddate dum adan Musa namdaade fodde leydi tan jewa tour aduna o fof no fotirini
dum do so wiyani mi ari be do dofti dum bela ko jeyngol watte so wadama jeyngol eskena hejjaton dum Musa yidi namdaade hanki o taw eden kenyi tan asman no fotirini jeewa asman no fotirini so wiyama do joni no coynortoda dum ni haytan ni tekkeni ni ummaade tan asman do tuggi do tuggiri do ha fewde do gasiroyto wana tan ni dum do ko tekkeni ni tan tekkeni ni ene yarane fodde dubi temete joyi tekkeni ni tan hade ma yewtude asman o joni non dum don tan jeewa tekkeni ni tan en kalaani jaajeendi ni en kalaani juuteendi mu fof tan no hippiri aduna on fof ni dum do kam so wiyama no wadi e jeengol est ce ken hejaton saka non ne kedi wana asman tan goto ko asmanuji didi wana tan didi ko tati wana tan tati ko nay wana tan nay ko joyi ha yettu e jeedidi leydi ndi do ne wana tan gotiri ndi wana tan dimmiri ndi wana tan tarbiri ndi ko ha yettu e jeedidi dum fof so wiyama no wadi e jeengol belan hejaton ko dum Musa yidi namdaade dum Musa yidi namdaade Musa wonno Musa Allah no hokki mo kanko fartangi kanko wonno kal woni kaldido Allah kala malaika kala annabi goddo mo jiida so Allah no halde mu ko direct tan malaika tan ya halono yum o wahyu tan ko malaika ya halan mo nangamo kanko no wawi haldude Allah tan direct kono Allah tan jaabo ko direct malaika malaika tan yahata jaabo hay goto dañani dum so on nabiyullahi Musa tiagal dum ko annabi sallallahu alaihi wasallam on kam halu mo halata on kam kala ko annabi wiyani hertinira kanko mo jogi dum ha timmi taw kedi kala annabi biyaado ne hertinira ngal do gelal ina hasite ko kanyum nyaagi kono kanko taw Allah ko hokki mo rano nyaagaaki so wiyama Ibrahim joni hertinira kanyum ko wonde sihil Allah himbe gaani nyalama darnga ngara biya Ibrahim ko an wonno sihil Allah Ibrahim ko dum do hertinira kanko ne sallallahu alaihi wasallam jogi dum ha timmi Isa hertinira ko wonde ruhullahi kalimatullahi kanko ne laado mo jogi kalimatullahi wonde kalimatullahi ha timmi Musa hertinira ko wonde kalimullahi kanko mo jogi wonde kalimullahi ha timmi dum woni Musa Allah hokkimo kanko mo halda e Allah gede pop non kambe annababe hen goto fo ko yaari ko nelaado no totta dum ha timmi te nelaado tawi wona nyaagiri dum de ko Allah tammi mo dami tuttima dum Ibrahim holko nyaagino Allah wala tukhzini yawmi yub'athuna jama mo woto hoynam woto hirtinam nyalaama darnga kono ƴew nelaado sallallahu alaihi wasallam o nyaagaaki dum de Ibrahim kanyum hutire Allah wi jomam beɗe nyaagima wota hirtinam nyalaama darnga nelaado no ko do jodi do nyaagaaki Allah wi mo yawma la yukhzillahu an-nabiyya nyalaama mo ganduda Allah hirsinta hen annabi o kanko nyaagaaki ko badana do tan kala annabi ko nyaagi Allah itta tan to tam wi mo taw nda anta wi nyaagaaki e dum woni Musa namdi Allah dum kam so tawi woni de biyani eden gari eden dofti walla eden gari eden dofti wana asma wuji di wana leydele de holno badata e majjo jomam Musa fari ko réponse na wawi taw jeyngol gongol no wodi walla wonde buri dum inde aden kali laakhara wana nokko ko zamanu do gonnen do ko do woni laakhara ay do gonnen do pinoyten janga wonta laakhara mi laakhara biete do wana eden gitte do eden jaha nokko goddo de wana eden gummo do eden déplacer eden fay nokko goddo de ala ko do woni jisma o do tawaten aljanna jeyngol sen gummi mako do jonna na den dina hawni so wiyama do joni ko do tawaten aljanna jeyngol joni te leydi ni eden gandi yimbe be kejjata e mayri ko woni ko wurdi hande ko tan e ko wuri dow mum ko e ko wuri dow mum ko fodde dum do qarnuji tati so jeewama yimbe bawa hejjude leydi qarnuji tati so tawi ala hen maynodo heddi be mbawa hejjude leydi ala sago be njaat yaajenen wada be ene jibine kono qarnuji tati bi so di potti hay ko hen goto mayani be kajra e leydi joni so wonti so be ngummitima kambe fof te aljanna nena don aljanna nena don te kedi goto hen fof ina jogi galle mu burdo famdude galle aljanno o mo jogi fodde kono wona aduna laabi jeedidi ko laabi chapande jeedidi burdo famdude galle o aljanna burdo famdude galle o on mo annabi sallallahu alaihi wasallam wiyanno kanko sakkito nadde aljanna wadoto ko wonde hedde jeyngol tolna jeyngol do onana gulaali yimbe jeyngol onana o heba luube ki yimbe jeyngol o heba gede hankari de ganduda ko kaachaali yimbe jeyngol goni e dow mum on sa o wi rabbi ahjibni an hada jomam ya wirnam dum do woni ya wirnam dum do ko ya wirniram woto yomi nattu nande hankadi luukaali yimbe jeyngol jahannama
walla yomi nattu hebde hankadi luube ki himbe jeygol jahannama jomiraado ittanamo dum kono non hadi mu ittande mo wiyatamo ko so tawi mi wadanima dum e hema bi adama yabna adama so mi wadanima dum wontata kara nyaago mi goddum o wi'a jomam mi wondi mi nyaagota ko ma goddum ko wana dum do jomiraado subhanahu wa ta'ala ittanamo dum o soyno lekki ngokki njorki buubki belki sakko yaade o wi'a jomam mbeda nyaagi ya hokkam mi sakko yo e lekki he jomiraado wi'a ma aghdaraka yabna adama e hema bi adama koni ko an wayi jamfaade mbela a wi'ano mi jonjuna nyaagota ko mi goddum ko wana dum o wi'a jomam so mi hebi lekki ki mi sohlaani goddum adandi ko sunnatullahi ko aada Allah yimbe afami mbela a wiyani so tawi a hebi dum a nyaagota ko goddum o wi'a jomam kono dum do kam so mi hebi insha Allah so mi hebi dum do kam hankari mi nyaagota ko goddum jomiraado wi'a mo bismillah o hokke lekki ki so hokkama o sakkima e lekki he o fuddima nyaande e besnoje o soyno goddum keri ko wana dum lekki ngokki burki ki non o ndara besnoje de no mbayata yodde ni o ndara ndiyam gondam don gam no wayata heldude ni o yiya hankari buubri lekki ki e ciukugol lekki ki e jorgol lekki ki o wi'a jomam mbeda nyaagima ya yettinam ke lekki tan gol lawol kam gasi jomiraado wi'a mo bela wi'ano kede nyaagota ko goddum mbeda andi so mi wadani mo ma nyaago goddum o yi gol lawol kam so mi hebi ki lekki mi sohlaani goddum o ara o wona e les lekki he ki so yettimo dum non hankari watta soynade aljanna e damude mum hankari yimbe aljanna mo ndara hankari urul ayn en no jaarata mo ndara o do programme no way yodde mo ndara be servobe dido malaikaaji no baddata yimbe he o yode dum do ha burta o wi'a jomam be de nyaagi joni kam battinam aljanna o tan hami laftindo dum mi wonay nyamminde gitam tan hayso mi natani ay ko der o fay so yettimo ko gonga ndaw yahata de o mo felliti hankari ko do tan o haadata jogoral nyaagaade goddum tawde o aadondire Allah hankari so yihi o nyaagota ko goddum mo felliti dum kay mo fibi dum kono ko so yettima kanko e pellital makko fo ko yiyata ko o ronkata munji so yi ko yiyata ko burtamo doole hankari o ronko munji hankari gilo do waddanno e gacce mo ngata gacce ha o fellita ngadde gacce hankari o nyaago kedi o wi'a jomam joni hankari mi yi aljanno ko gonga mi wi'a mi nyaagota ko goddum kono wallam tan mi naata hay sonno koy saraji aljanna he don annabi sallallahu alaihi wasallam jeli be mbimo holko jalata o wi adhaku min dhihkati rabbil alamin jaram ni koy jaleede jomiraado subhanahu wa ta'ala o wi ko do jomiraado jalata maccudo mum o jomiraado jalata maccudo o wi minen ko jaleede jomiraado jalata de minen ko do jalani jon non so naati o mana saraji aljanna he o ma yahama tartarno tan haw yi goddum haw yi tan o fottay sagata sukatan be sagartan joddo mbaadi mo ganduda o meedani yide hono mum mo meeda mo ganduda o sikkano ko waynina tage fodde jondam so fawi hen yitere o yidata fawtuti o wonar ko yebde o do gorko neddo baado ni mbela na woti neddo baado ni mbela dum do kam ko neddo mbela dum do kam ko malaika wawa wonde hay malaika kanko to makko dum do wona hay malaika dum do burti hay malaika holko o fawata hen o wada hen ko joomi ko woni don tan o felliti o sujjana neddo mo hawri o jomiraado wi'amo ko cujjata bi adam o yemi sujjarke sef mi jomam Allah wi'amo o wana jomi mo kawruda do o koy khadimebe ma jeya koy khadimebe ma wana hay liggantodo ma de ko liggantodo mo woni don on sa kanko so ara wade laver de cerveau so ara wade de habillage ko so fewnite jo nono yi don ko pewnita do e kanko ne so fewnita ma taw o burtoytu don kono anda dum don ni o mana ndara juude makko mo ndara ko e makko no wayi e no waano o mo ndara dum do ko hucciti do o wiya ko khadim e khadime be makko hi o wiya jomam joni de hankati mi damini mo jere Allah jon non jomam do yoni kam Allah wiyamo ya jetto e galle ma e aljanna tawde anati galle ma nato o wiya jomam gallam holno wonirta e aljanna Allah yam galle ma nay aljanna tawde anati alay sago hebat galle ko gonga taw tan anati a hebat galle o nato o tarto o jewa o tawa aljanna o fone hewi e ji yiyande makko o wiya jomam aljanna o fo mi tawi ko hewi aljanna o fo mi tawi ala place
Allah wiyam mbela ina yon ma danje ko fote aduna o fodde laabi cappande jeedi aduna o fof no fotirnoni wona dande aduna kam sa ummi no matamaato ayi ha america ummi no ya makka ya tartim aduna on fotini hono mum laabi cappande jeedi est ce que no waawi yon demagal o ye jomo mbela ajal kitam te ko an woni jeedo bindi jomiraado ya ha ara jogi ket so wande majjum a jogi kedi ko dubli dum kedi ay ko bi mami do ko ar jogi kedi ko dubli dum ne sala salam bi ko o do woni buri burdo famdu li galle der aljanna dum woni kanko nabiyullah musa no pamirta kanko hokka wonde kaldido allah joni ay mawnu gol aljanna ko kalano den hen ko ko jaajgol asma wuji di e leydele de fof joni allah na wawi jaggude dum wara dum taw ko pantareel gotel e der aljanna dum woni musa de namni de jomam holto gal do dingiral woni holto hol no badara e majji o wi ko daaba tan jettat mi ga umbe de jogi ga dundu ko daabeje ngoni hen ko daabeje tan nehaga mi tan hen daaba gorton ara modo leedele de jeedi di fof modo asma wuji jeedi di fof rutto e dundu he nyaago kedi wi'a jomam hokkam ko dokkanno dami ko hande mi haarani firti ko o do daaba nyani fu allah na arzikina mako buri leedel de asma wujidi neddo so wondiri mangu allah wondiri ko anda o gandudo mawnugo allah e goto wala andi musa hawa e dum musa kanyum ko kaltido allah allah hokkimo dum haldude allah directement o wi jomam ha hande de question ajam gasani taw joni o daaba kam holto woni o yo woni ko e der ladde jam he woni ko e der dunulam he o yi o dundu holto woni o yi woni ko e ladde der ladde jam o yi der ladde holto woni o yi woni ko e gandal e der gande am he Musa ha don an gati dum wa andudum dum burti hakil inna lillahi ardan bayda mahsuwatan khalqan min khalqillah بقدر الدنيا 30 مره الله نجوغي او وي ليدي كانكو النبي صلى الله عليه وسلم حالتا او وي الله نجوغي ليدي ني غاندودا كو دانيري تال كوندي هيبيناندي تاغوجي الله هونانا ادونا وايني جوج فوف نانا هيوي ييمبي نانا هيوي بوتشي نانا هيوي كيلو دي دومدو دي نيكيدي كو نون هيبينيرا تاغوجي الله اندي دوبل ادونا فود لابي تشابانتاتي فود لابي تشابانتاتي ndin na woti ne sallallahu alaihi wasallam woti te haydo gonden do no woti koy gandal allah woti enen ci kene ko enen tan woti allah jogi tan ko aduna ila kan allah buri don allah buri don joni non o wi dum do ma dublo aduna o fodde laabi chapantati i be namdi ya rasul allah ahum min abna'i adam mbela ben kam jiya ko bibbe adam en hono no men ni be ne ko adam jibin dum en وي لا يعرفون حتى ان الله خلق ادم بين غنداني الله تغي بيتهو ادم بيبي اين هم من ابليس بين ابليس نو ودا ريم من وي بين غنداني الله تغي بيتهو ابليس بين غنداني ابليس نو ووتي بين غنداني ادم نو ووتي نين كوي بروغرام غودو مولي بين نان باي سيكوري كاج من تن الله تغي تاو انن ادن كيدي بانغي ودي ندو يو ينكينو اند مامونو غول الله غول حوتو ديرتاي kono jew be fof joni be ganda allah na tagi adam be ganda allah na tagi iblis kono kan fof be gandine laado allah sallallahu alaihi wasallam wadde hay goto wawa andude mawnugol ne laado allah kambe fof ne kedi ko ne laado allah woni khalifa mabbe hen jiddo yettu yaade allah fof ko ma rewane laado allah foti ko kambe foti ko malaikaaji di foti ko tagoje allah godde de ganda ka foti ko tagoje allah godde nanateede foti tagoje allah godde jofateede fof ko ma de wayne laado allah ala ko allah tagi ko rewrata ene laado allah te jew beedo joni ganda ni allah no tagi biete adam fodde no allah wadi rendi men fodde no be mbay woddude khabaru meden e onen be ganda ni allah no tagi biete do adam adam kay be ganda ni programme mum no woti so be namdam adam be ko dum goni ngam ko hendu won don walla ha so be namdam iblis be ganda ko woni iblis kono jew kambe fo be ganda ne laado allah sallallahu alaihi wasallam fof ne kedi jiddo hen yettu yaade allah fof ko ma rewre ne laado sallallahu alaihi wasallam ne laado ne laado ne laado ne laado allah dum ngey ko be ga jass be biyaranu
ngo beega biyarno ko neddo tan no maani ngo gorbi di biyarno e ko biya fon kaande ko burdum neddo tan no maani ne laado ko neddo tan no maani ye o programme joni sa ndarji do ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam mbela yonata tan no kewden wiide ni man yuta ir rasul faqad ata Allah kala dofti do ne laado Allah kala dofti do ne laado Allah Allah wi o dofti ma Allah ngo Allah wi non dum kayno yana fof Allah etimmal mum Allah e mongum Allah e bawal mum ko en bawa haldude fodde ko jofi den do hen ko sedatan ina hen ko yeruuji dum do fof so tawi rendi o wi min no potirmi ni mi haadani tan wonde min e malaikaajam fof e min juulay ne laado Allah hol gandudo ngol mawnugol ne laado Allah on ne laado Allah hol gandudo mawnugol mum ne laado kay ko kanko tegi dum ne laado kay ko maccudo makko ne laado kay ko kanko haani dum do haali do kono non min e malaikaajam pop e min denda e min juulay ne laado Allah e heemon juulbe gongdin bebi onon ne juule e makko kanko ne laado Allah neddo daro wi ma on ko neddo tan no maani majjere majjere ni heewi dum woni qalata atayna ta'ina be mbiya min ngari ko min doftibe faqadahunna Allah nyaawi asma wuji di sab'a samawati kali asma wuji jeedidi fi yawmayni e balde didi al khamis wal jumaa akuna al khamis tan al jumaa asma wuji di fof tawi gasi fiawnede kono hay dum ne dokketeda ko tantan faraha fi akhir sa'ati gasi ko wattan wattan waktu e al jumaa wa fiha khuliqa adam koy on waktu ne kedi baba adam taga wattan waktu aljumaa ayido cheikh tidiani wiata ma do ngare enen pop denden enen fof tartoden enen fof kuccundiren gonene wiide la ilaha illallah la ilaha illallah on er woni mo halantuma do cheikh tidiani won ma do wawa andu donde kada jangatan be do yiti ada jangatan be do battati ay odo waktu wattan o wi wattan waktu e juma aljuma ko den baba adama taga wali zalika dum woni lam yaqul huna sawa'un hono no wiruno toni ina fotodiri o wi yani non adandi wattan waktu aljuma andube fona kawri ina jogi waktu e der aljuma ala kuccito way alla nyaago alla so wona tan alla jaabo duwa o ko way wonde fof ina jogi waktu aljuma waktu won yobe ko sanga khutba de almani gare khutba jumaa ina khutbina won yobe ko hakkunde khutbaaji didi won yobe ko arwande nyalawma kono be fof be puri hawrude ko wattan nyalawma fof be puri hawrude to bangi on don waktu ko wattan nyalawma aljumaa o woni do cheikh tidiani wadi asrul jumaati do yo yimbe kuccundirtan ala ko ngone wiide so wana tan ala dewatedo so wana Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah so neddo wirtima dum anyi dum cerna dandi o ke iblis ko fewnte mum rutto ke wima koy gonga woni ala foko nanda be so wana la ilaha illallah ala dewatedo so wana Allah dum nanda be kala te mettinda hen biida be bonni dini te be bi ko ala dewatedo so wana Allah biida be bonni dini sa nani goddum ne kedi ko wana dum nanata ko bi astaghfirullah astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illallah illa huwa alhayyul qayyum bi am bonni din sa nani goddum ko wana dum nanata ko allahumma salli ala sayyidina muhammad bi am bonni din andi o iblis fiwnti may mu buren hawnade foko jom sikka kedi woni koy pewal dum woni fi akhir aljumu'ah to wattan aljumu'ah ko don kedi baba adam taga wa awha jomirada wahyi fi kulli sama'in akala asman amraha yamirore mudum alladhi umira bihi man fiha min at-ta'ati wal ibadah kala asman jomirado wahyi yamirore mudum wonbe tonbe fodde kany menne ko poti rewrude Allah fodde ko kada yo ngoppu e ko jemira yo bad kala asman won wonbe ton kany menne jogi programme men mo jemira kany men ko non dewrata Allah noni enen non jogiru en programme no dewraten Allah ni wa zayyana as-samaa ad-dunya jomirado wi min nyantiri asman aduna onon bi masabiha e lampaji kode woni kode mbada e asman he hankadi halabi tan yodi
sayi lampaaji sayi koode de jonno goniri ni ina yode asman he so tey wonani dum tan joni dum jiboto seeda jeetata kono boldi ko gongre no don kono non ataat no boldi kono koode de wonde hen de sa ha so tawi andari sa andarti ni musteeka jiddo ko yodi kay no de ciukirte hen ni no biirten bojel ayno ni sa daari nyane bojel ayno taw asman no yodi a ñen dem bay noy ke mi ciarna wodo ciarna ju liido oya biino do garno tan wodi comportement wana ciarna ju andi sayi comportement joom tan ci krama ro wankati won comportement sayi tan bi raw ciarna ju be raw gando maw o tawi ciarno na jangina al mubbe mum kono ciarno ni yi comportement tan sikar ko janguru kan gono haa geyni jangde fof huli janginde dow makko jodi ya boy ummi pilian mum addi totti mum mo cierno jodo kango no fetiani sikino paane ndani no jode pilian cierno jono be jodi man kadi cierno an kadi nena dogal no serwa an kadi no wi almu ngade dum do bade dum do kanyum e hoore mum nena serwam sa hay sa fo kadi hofo yeso makko sikka kay ko gando maw nena telle pilian mum totti mum ha jamma jonon cierno no fari suti ye jamari le baawa yewtidde jeewa ko hebe makko sed tano o daari asmano hankadi no koode de jaltiri cierno demini ke joni o haala do gandal hisab no darda asmano ni joni o haala joni jango ko jogori kewol jango dum tano wi haa non jaatiki cierno wi munana o wi betande ko bojil ayino wi mojo ma telle pilianu ar hadi mi do jango ri jangindi gila subhanallahi ko do jaar buri comportement goddo mo wona on ay on semor keddido ay no way fof kanko ko nyemtindo neddo modjo hay so wonani oto nyemtini won neddo bon dum woni Omar ibn Abdul Aziz e yankinaare makko ndo de nayejo cierno makko hokkunomo dir'u goto wi mawto ko ni Omar ibn Khattab jogortono jaggudum an ciudoroda dum jaggira hono no Omar ibn Khattab jaggiran noni njaaran Omar ibn Khattab yaran noni kanko Omar ibn Abdul Aziz yankinaare makko o jaggi dir o angal o sali jaggudi dum sali jogade dum jonon o sali yarudun Omar ibn Khattab yaran noni joni non yankinaare makko wi hol kanko hol Omar ibn Khattab belam way hebde on o hebani non hay segene cierno o noddifi mo wi mo wande ko tottuno mami ya nandi no roy Omar ibn Khattab ko mi yanere jogi dum o wi ala ngagnmi ko fitanam du bewa sab mi hebani Omar ibn Khattab kol min hon Omar ibn Khattab jonno wi awana Omar ibn Khattab anande kinta ko Omar ibn Khattab o wi ala me nande kinta ko on burdomi on wi mo joni sa nande kina ke Omar ibn Khattab hol mo nande kintoda Hajjaj ibn Yusuf te ko Hajjaj ibn Najaz de on zaman fof o jonno sa nande kina ke Omar ibn Khattab nande kino Hajjaj no woni fo kay sa wonani kay nande kina do mojjo o kam buri Nabiyullah Musa de konu yimbe Fir'auna kalkatede yimbe Fir'auna de be jolatede e dow leydi hay kefero goto e konu Fir'auna dadani so wona kefero goto heddibbe fof ndadi ndo heddibbe fotil fima fo jolama hay di kefero goto adan don kefero ko dandi dum on kefero ko comedien wonno ko toñannodo nyemtinannodo yimbe ne jala holmo toñanno ko Nabiyullah Musa o mo halano Musa haldata ni andi Musa demgal ngal ko takkal wonno wona laptugal o mo nyemtina Musa yimbe ne jala Musa do jogorno lafo wada honono lafo Musa kani o woni wadde jabbal Musa hefere be ngone jalde ay ko nyemtinanno Musa yimbe ne jala ko dum Allah dandirimo te je odo joni ko sabata se yari en Allah dandirimo ko ko nande kintuno Musa ko kibo so woni gonga dum woni neddo warta de nande kinade mojjib dum woni jomiraade wa zayyanna samaa'a ad-dunya bimasabiha odo asman aduna min jonnirimo min nyantirimo dedo koode wa hifdhan e denka zalika no dum do
تقدير woni koddirgol al aziz jalido fi mulki ala mumudum al alim gandulo fa in a'radu jomirade wi so tawi be durnima kambe heferbe makka anil imani ga imanagal fa qul wi anzartukum mi jirtini on mi hulbini on sa'iqatan lebte mithla ba'din sa'iqati 'adin honono sa'iqa lebte 'ad wa thamud e goldo leñol ay mi jertiniri on dum koy so tawi on durnima on calima jabde min kam mi jertiniri on lepte jogorde aroyde baadena lepte himbe aadu e himbe hud e himbe thamud iz ja'atuhumur rusul tumande ari e mabbe nelabe min bayni aydihim e hakkune jese mabbe yani jese mabbe tan nela be garde mabbe jese womin khalfim garde mabbe tiagal kono non be tiadi jabde ben mbibe allah ta'budu wa tudewe illa allah subhana allah qalu be mi law sha'a rabbuna la anzala malaikatan so tawi allah na hajno kay jippinanno ko malaikaaji so ma hajno yemin dewma ko malaikaaji jippinanno fa inna minan bima ursiltum bi ko nela doni mum ko ko gaajoto don on nela may mum ko kafiruna ko min yeddubi ngodani fa amma aadun jomiraade wi so tawi ko leñol biete ngol aadu be do fastakbaru be mawnikini noma fil ardi e leydi bi ghairi al haqqi ko alda e gonga wa qalu be mi lamma khuwifu bil adhabi nen be kulbini rama lepte be mi man ashaddu minna quwwatan hol burdo min sattude sembe hol burdo min hewde sembe la ahad hay goto budani min hewde sembe ay ben ko yimbe mawbe en kalino be hanki wahidun minhum yaqla'u sakhrata al-kabira wala sakhrata al-azima goto e mabbe tawat haire tulde tan montagne mawdo haire mawnde no jirta kaaji mawde ni jom yetto fodde dole de Allah hokki dum jaggato e haire tan for ha haire duggito duggita haire wadi ya dum bangi goddo to weli fof to wela fof yaj'aluha wadu dum haythu sha wala haythu yasha wa jatta montagne hayre de wadi yarum kala do wela fodde dole de Allah hokkunobe de dum woni ibn abbas bi wi wonde dabbo e mabbe ko chapande jeegom dira alima chapande jeegom dira go didi tati ha wona chapande jeegom o woni dabbel ngil o won gorel dabbel tan bangil ma ndi no dabbe dirdaaji on wiite dabbel e der mabbe afami dum woni be do bi kanyumen hol burdo min hewde dole hol burdo min hewde sembe jomiraade wi awalam yaraw mbete be ganda annallaha allah khalaqahum ko kanyum woni takdobe allah takdobe o huwa no kanyum ashaddu minhum quwwatan allah takdobe tawgi sembeji mabbe o kay on kam buri be hewde buri be sattude sembe buri be hewde sembe kono wakanu be laati bi ayatina e ayeji amen kawi saji di yajhaduna e bil jadda wadde ne allah felliti halkude be de ko hendutan fa arsalna alaihim alla neli e mabbe rihan hindu sarsaran sattundu ugol sattundu sawtol hendundu ko ndu hendu yane mabbe ko ndu hendu allah halkirim adandi joni wana be basuri ko sembe ko dole be basuri tena anda kam hendu ko hewi dole ko fof neddo kam wawi hendu ad wawi darade kam hankari kajana dumin mana pimana dumin man jiya hendu no wedo hunde fof kono non pour kam jiya hendu nena wedo neddo kam wawa wonte so wana kam taw ko woni makko ko heewi ko wayno chomtidi hendundo wana e weddi dum nawaram fodde chatugol mum kono kanko tan meho so darima ko famdi dole fo hendu wawana ma haydara kono ay kambe be do ay henduno way was wasde wawande neddo ni kambe e dole mabbe Allah neldi ko hendu yo halkube ay hendundo ne arata de be jiyar ko gelodi gelodi di be ngadi yide gelodi di gaynetinodi gondi e ladde di din be ngadi yide ene be ay hakkule di asman hendu nunu wayru dum en suwa raw yetto yade be taw be ngandi ko buri be hewde dole nenara inde hendu yettibe heddi an gari ko wur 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 tan an kadi hakkunde leydi asman gelodi di taw ngadi yade e be ndara dum han kadi gelodi e pucci nena jaha bamdi nena jaha han kadi mi jeena wi ay hakkunde leydi asman tan ha hendu yettibe kambe ne vur non non ha be njori kambe fof sa arti don haydara tawtata don jomiraade wi ko dum do woni ko kalkirmi
fi ayyamin nahsatin e nyaldi di ganduda ko kitaadi nyaldi kewdi kite ko den woni ne badan mi bi oro boni be biyanno ko man ashaddu minna quwwa ala fo burdo min hewde dole wana ko dum be basortono Allah holli bi dum Allah yida basorol Allah yida basorol neddo ko dañi ko fuf ko heewi ko pop ko jogi ko pop nawtude dum e Allah tan buri sirde ko Allah tan jeyi ko Allah tan wawi Musa de namnoto jomiraado de be namdoto bani Israel de namdoto hol burdo hewde gandal hol burdo wonde gando ay kambe fof be bi be kuccire Musa be bi hol burdo wonde gando Musa wi be komin Allah wi ma lab ti Musa ande wiara ko kanyum de on sala Allah taw yeno ko don jogiru gandal o sawana kanko sabi kanko ko Allah tan haldata makko direct kono ndaw wi ko min de Allah wi idirano Allah yidirano o fonno tan ko no wuturi to bangi to Allah ko Allah woni gandudo Allah woni gandudo burdo hewde gandal la Allah taw won burdo gandal nena suudi mi an gono Allah wi mo fokkiti yaato majma al bahrain ma taw ton mo ganduda ko kanyum burma andudi wana hay annabi an kam ni ka annabi ada tan haldude Allah ada tan malaikaaji ngareema on kam wana hay annabi malaikaaji ngarta e mo kono kanyum datma gandal fuf yaato on ma holle gandal ka anda ay kanko ne wonno ko maccudo Allah mojjo kanko Musa dofti yemiroore Allah o mawni kinaaji o yojiiloyi o yitaawde joomam ko an tagini tagi on tagi gandal wi kam ko kanko buri mi gandal mi yahami jango yaay makko Allah mo yaatan jeewoy ma anduga mom burdo mo gandal kon ay ndew ari o tawi don ko khidru khidru no wadde e makko no hollama geetul leje de ganduda o anda ko hollata mo ko joni ko wadi hen fo wi'ar ko hakkille jabaani dum Musa wi ram ka wadi boni ndew ari ndew wi khidru min demi anamdi ma Allah wi kam ko an woni gandudo mi yidi non ya andinam e ko Allah andin mako yushaw ya andinam e ko Allah andin mako on wi mo awawa awawa supportudi yaadure amin yaw haajuuji o andi kam buddo mo gandal ni sabi o do joni waare mu te kanko ko annabi kanyum wona annabi kono non ndaw arinde kedi faa makko kedi sharbi yeji kedi wi ma awawa supportudi dum hollani mo ni wonde no hatujine makko holli mo ran ni dal wala dum do mi mo tan ka awawa ya amina awawa yaadure amin o yimbe baari ke on wi ma awawa o wi yaadure am den wadi sharbi yeji sarwaye hubnu sardi e jingara jaden mi jangin ma sawawa kaada do o hol sardi e jidi o sardi o ko gortan kala ko jiida banmi ka ala hen gandal woto wi ada namdo woto yanna ne hen demgal ma woppi dam hen ay kono gitse no juuti wona ton jaaten na yaaji ko ha ganden tan Allah yida gartiro gandal e hore mu ndebe ngari joni habe jetti ko buri hen hawnaade joni ko tawde sukaabe nan ndari tan jagga cukulil mbara taw badda dum koy dow gonga ay yimbe neno jole lana na tacca tan jagga lana njula lana andi subal be jabara dum jagga lana njula yimbe ngara hakuri mayo tan tan mo yaadan o kanko Musa bi do mo wonde kala ko ben mi wata namdo jetti jambere tan yeri tan woni fusde lana fusi lana tan ha lana yuli itti hen alwal gotal lana e wedde mayo wi gawjo o kontin yi ebe ne jobi passuji mabbe pour ko be tacciro be ngari hakuri mayo lana bonnam Musa wi ma wadi boni non ay ko joni tigi badda boni yi jam joni ka juldo lana ka li tokri ahla ha jola yimbe wonbe henbe mine ma e wonbe henbe fo jolo den a wadi do hunde bonde o yi belam wiyana ma ya deccu demgal ma e kala ko banni Musa wi haali gonga mi yejjit war jeggiram jejji ay be benni de be ngari habi jetti wuro ngobe paano be potte sukaabe no pije waajo jeggi hen cukulel gotel tan yili tan tappe balal ha cukulel mayi buubi tan fo kito yi lawol makko o yi Musa nje hen Musa yi ko joni badda boni mo hay gor famata cukulel ngel ganduda dum kam sunno ko mawdo kam miije wasara wonko meedi wadde kono cukulel ngel ganduda ala hay bakkan ni jagga mbara o yi mbelam wiyan ya deji demgal mayi kala ko benni o yi haali gonga kom jejjin non non ko dum do hawni non oy kono joni kala ko badmi goddum ko wona dum kala ko namdi mami natimi dem galami goddum sa yidi hankadi certe am be benni be ngare wuro ay be keydi be domdi
be mbi yimbe wuro ndokke min dem ndiyam min jar be andi min min dokkata mo min ganda mo medon min jarnata am do ay tobere be yimbe yimbe jasbe de so jarni be ala foko bonnan ton ndokke min ndiyam be mi min dokkani on gala nyam ndokke min be mbi o medon min dokkani e ben kayde be domdi be gala ko nyam be gala ko jeri o yi jon non Musa je den da pofto e den kam be jeyi tiagal wuro kam jodi pofto hade mabbe yaltudi wuro ngol tan be jidon balal no wuro no ndara yande tanu Musa dadu ano dadi kanko wajo o jidi bakere makko non waddi dum do fewni ha fewi la Allah taw ko ko way wonde fof kam balal ngal kam o fewni dum o dartini balal ngal ha balal tan fewi te balal lo jeya ko yi wuro ngo be nyaagi ndiyam be cali rokere idum na hawni nyaagoda ndiyam dokki a rokkaka nyaagoda nyamre a hokkaka tawa do ko ligote ngona e ligganaade joomen Musa wi mo dum do de kam in shi'ata la takhatta alayhi ajran dum kam han kadi do kam jagga do jobdi kam mi anda kam ko batta ko kon do kam nyamdo kam jobere hunde kam o wi Musa hadha firaqu bayni wa baynik ay dum han kadi woni ciir ngal hakkuni men ana wawa yaatu dem min ko badami ko faamata dum ko badami ko faamata dum jonno mi halan ma ko badanno mi hol ko yaata ay nani ne birtiden laana joldene laana laana ka jaggumi bonnumi laana ka ko lamdo goto nen wonno yeso Allah andini kam lamdo nen ton lamdo kala laana garka don so ndari laana ka o tawi laana ka ala ella tan o heptat laana ka te enen laana min ka ko miskineede jeeydum ko hen loriti ko hen nguri jonno bonnumi laana ka so lamdo yi laana ka kam wiya ka do laana kam jarani woppa kono ayyani joni ko buri hen hawnade ndo fusi laana ka de ndo luli laana ka e hakkune maawi he o fusi laana ke ha alwal iwi kono non naata nanani ndiyam o yayani ko dum do buri hen hawnade laana ke alwal iwi laana ke fusi to lesto kono nena doga e ndiyam taw hay tobbil naata en der ganda won ko won don cukulel barmigel ko cukulel ganduda ko keferel so mawnino wattanno jiknaadum jiknaabe mum heferbe wiyama walla wiya ala ko wona wattanno jiknaabe heferbe ko jiknaabe koy men goni heferbe so mawnino jiknaabe batta mo keferu ko wayi wonde fof kam o hotay Allah mo laabi o naato e aljanna buri dum addino to mum so mawnino mo jani ma woni o watti jiknaabe heferbe walla jiknaabe batta mo keferu kanko kam yo yaatan o hisa afami gelel tata bengel balal jiida be ummina do ngal balal ngal ko gonga himbe wuro ngo ko hen jeya kono non ko miskineede jeeydum al yatimaabe didum jeey balal ngal kanko kala ko wirti Allah andina mo dum do ko woni Musa kanyum hebaani non jonnon ay paamaado ko Cheikh Tidiane wiyata ma ko woto wittu ka jogoraani faamde neni ay bandi jibe mbima e ko wiyere woto witte kay dum kay laabaani ngon bandi ci awi woto witte e laawul biyangol woto witte dum kay faamnaay dum kay laabaani hunde kay witte neni Cheikh Tidiane wiima ko sa witte a faamata parce que dum woni ko dow hakkille ma woni ko dow gandal ma ay Khidr wiido Musa ko woto wittu ko badat mi ko woto nanu hen demgal ma ni saka wiidaade witte parce que a faamata anda dum woni ko dow ma heddo hen tan ay Musa so heddinoma hen tan o yettunoyto Musa do yidi yaade to annene heddo do tan Cheikh Tidiane wiima ko heddo hen tan adani jabi heddo hen tan o yettunoma to faada to kono wiidaade addira dum hakkille ma le witte kasara afami dum woni Allah yida basoto do tan ko dum wonno halata ay Musa nde artiri gandal e hore mudum Allah wi mo ka jeya ya mi hollo ma joni burdo ma gandal wi ya ma nde Allah wo ndirta al arshi nde mboddi won al arshi mawni kini no ma sabi wonde Allah nano wo ndira dum arshi mawni kini min tan dañi Allah no wo ndira mi Allah no wo ndira al arshi fadde mawnu golam Allah addi ko mboddi ngotiri tarti al arshi filti dum labi jeedi wi arshi wona mbira ka mawdo tawde Allah nano wo ndira ma ya ko tarti ma ko mboddi nene firti ma labi jeedi da andi kam ko burma mawnu dun wosi mboddi dine ndin mboddi hakke eno ni boy mawnude malaika wiyama nana yahay hinere mayri fodde balde chapantati
ina yahay hinere mayri mboddina dani finani to malek fotini wal gandur monugul alla ile tago yalla ko yaqlu ma la ta'lam balde chabante ha alla wahyi malek o e wahyu gol malek o goddo tan wi dum wande mbela randi so jahara do on wi ala mi anda baami ko no majjuduni o jahara ko hinere mboddi tartide al arsilabi jeedidi de te boyata andi fina so ndi fini an kam mojjane ma ko malaika wanno balde nogas watti dum balde didi taw yalti bowal de boddi fini de halana dum wi de ke ala ko alla tagi ko buri mawnudi min de ke kala ko alla tagno bi buri mawnudi in al arsinu fotini fof te malaika yaade hinaram fodde balde chabanno chabanter mi tinani de ke ala ko buri mawnudi boddi ummi don ina dirto ina fayma yene yaroya ndeke faaburu nena e der mayo ina wi'a joomam joomam ko ande arzigi nanomi ko weeti ko non mi suwa raw danje arzigi hawre mboddi yetti man yara faaburu halbi mboddi wi joomam wona dum de dokkanno dami ko dokkuda mi ande ko ko seeda beede nam yi faaburu wi'a an kam adandi ko nyamda hande ko sakari yawa faaburu wi mi anda be bi nyamda ko boddi tartindi arsilabi jeedi di halata noni malaika wadi dum ninna ninga faaburu wi de gala ko buri mawnuti ndeke wadde maro mangu hati koy ammi ko Allah tagi ko fo de mi buri mawnuti hi hade mako gaynuti o wi'a koy der mayo gondade kuma koy mayo cuudi dadi mayo go buri ma mawnuti mayo nenen yidum andi kanyum tawde nena mofti ndudo faaburu nena mofti hay goddum ko wona faaburu dum ne kanyum buri mawnuti wi ala ko Allah tagi ko buri dum hawre malaika wi ama na leppinanno hore mum ina jeewa ndiyam ronki danje ndiyam yetti wefji ndiyam wade hore bangi memi man mayo hore ala bi bi malaika rutti man laakna ndiyam ina namdo holto ndiyam woni holto ndiyam woni holto ndiyam woni joni non haa hawre malaika wi ma mata yahani mayo o wi mi yehi kono mayo ngo hori hay afti hawre dinani horam ko seeda tan leppi hen malaika wi mo mayo ngo gasi hala wi gasi hala malaika wi mo ijam mayo hewre dinani hore ma wi ala o wi mayo ngo de ko hen faaburu ndu yewonno faaburu nangam nangam o wi aha wi ni de ke maro laabi hankati kam so mayo no wi an nono mawni andi kan ko min burdum mawnuti tari mbron ki danje diam hay ko leppinir mi horam o benni se tan ma o fawre malaika goddo o wi malaika anda do diam goddam wondo malaika wi mo diam mara danyan diam o wi mayo go hori malaika woni sirje ma ko no yodi mo go sirje ma ko ran charaj tan o yoli malaika bamti mo jon kam hebi diam Allah haani dum don on malaika ne be bi so mawni kini no matan Allah holla mo joni joni ko buri mawnuti Allah yida mawni kin todo woni fo yo rutte Allah kala ko bawda danje ko Allah wadan ma ko bawda wonde fof ko Allah wadi don o itta joni joni o watta e goddo ay wana kontra wonde ko antan jogoto dum heddo non be yada kaari ko bawdo kaari ko danjo tan kaari ko joddo tan biya ha ko min kono ala ko Allah itti wadi don so welama ko rito itto watta bangi goddo so welama itto watta bangi goddo wana jondam wana gandal wana hala wana haydara fof andu tan ko programme Allah ko Allah tan wadi don awa wadde ko ganda Allah wadani dum ko Allah wadama fof dum tan afami dum woni ay beedo e mawni kinare mabbe wiide le man ashaddu minna quwwa hol fo burdo min mawnude sembe Allah holli be ko buri be mawnude sembe addi ko hendu holli be wonde be ngala sembe ina tagi ko buri be sembe tawde ko hendu wonno e weynude gelodi e be dara ha hendu woni weynude be non e non hankadi hendu no tournude e mabbe e der e weyo be memani leydi so wona taw kambe fo be jori be bi kos Allah artribe leydi e no wi hendu mu fi ayyamin nahsatin jomiraade wi koy nyaldi kitaadi donde wona jomiraade fi ayyamin nahsatin koy nyaldi kitaadi linuziqahum hamin gan hamin mednabe azab al khizyi lepte koyeje
lepte ko yera fil hayati dunya e ngurdam aduna wala adhabul akhirati lepte lahara non akhza den buri sattude buri hoynude wa humna kambe la yunsaruna be ngona wallatebe be kadantake lepte de wa amma thamud so tawi ko lenyol biete ngol ningol fa hadainahum ben min pewni no dumen e lawol pottingol fastahabbul ama be cubi ngumdam woni keferu alal huda e do pewal ben cubi ko keferu ngostiti dum pewal gal fa akhadathum wadde ben kany men hebi dumen ko sa'iqata wulango al azabil huni lepte koynoji wulango tan ha chango wotere haw tan kambe fo be barfini derinodo ko non tan yoriri jodinodo ko non tan yoriri lelinodo ko non tan yoriri hay goto wadani tabande wonde pour mayoyde bangi goddo de malay ko ha che mabbe tan lawol gotul do wulli tan wulango woto do be gonnodo gor fo ko non tan wiri kos hay gor taba kitabande wonde do neddo lelinodo tallaki ni do neddo darinodo dirtani tabaki ni do neddo jodinodo ummaki ni gor fo non tan yorti kambe ne ko ni be kalkira sa'iqatu al'azabil hun azabil hun bima kanu fadde ko belatino ko donde sa'iqatu al'azabil bima kanu fadde ko belatino yaksibuna be pagito wa najjayna alladhina amanu jomirade min dandi ben gondinbe wa kanu belati yattaquna be dento kade allah wadhkur janto yawma nahshuru tuma de min dendili de min mobi walla yawma yuhsharu tuma de ina mobe de ina rendine a'da'ullahi anbe allah kambe popbe mobama be cogama ilan nari fewde jeygul fahumna kambe yuzauna ibna cogge pewi jeygul nono hulbini de hada yettade to jom yettade ngodjo moko nen don de jerminande mawni nen don wiyama subaba adam wiyama yaltin e yimbe matan ko fay jeygul o wi yimbam hol hen ko fay jeygol no foti o wi e chapan fodde ujunere fof chapan de jeenay e jeenay temede jeenay e chapan de jeenay e jeenay fay ko jeygol gor fayeten aljanna aydo cukolon tokason kon meedan wadde bakatuuji kon kon ganduda mayi kellifaka kon kon cukolon nay wat mbiya kos leebi koyam dan wa mbiya tal hakke ekulul hala ka kay banno bakat joni non neddo neno sogan faara jeygol o do kam hankadi yananama be to joni wiyaabe kulibe ha nay wi cukolon may kon tuwa helli feede do dari ina goni don ciwa taw helli feede wiyama ujunere fof temede jeenayo e chapande jeenayo e jeenayo fay ko jeygol ko gor fay hen aljanna andini hulbini e kono ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam leñol men leñol nelaado allah sallallahu alaihi wasallam o wi kam ko nelaado allah kala hen ujunere ko gor fayer hen jeygol heddibe fof fay ko aljanna leñol gol allah no hokki dum ndaw haali o do hadis kam ko annabi sallallahu alaihi wasallam waji be kuli sahaba be kuli ngone wayde ujunere fof temede jeenayo e chapande jeenayo e jeenayo pay ko jeygul gorton fay hen aljanna kam fof be ngone wayde be mbi hol goto e amin jahowa aljanna e der kala ujunere on goto no siforto nelaado wiibe wa amma onon allah hokki kam en wer mon onon leñolam gol kala ujunere no fotirno ko goto yaata hen jeygul temede jeenayo e chapande jeenayo e jeenayo be fof aljanna pay ko heddi ko badal allah gal wodat kono non ittate ko yi ajuju o ma ajuju ben don ko besnube ha heewi ben bes gummena wawa gasde joon non ujuner fo allah ittat ton ko chapan temen jeena e chapan jeena e jeena adday ummat muhammad sallallahu alaihi wasallam gor badal janno ya ko heddi ko ya ajuju ma ajuju en ko rejum payaje ngol lomtonobe don kambe lomtono don fonnobe yaade jeengol e ummat muhammad sallallahu alaihi wasallam don non hankati ad andi jidden wiide ko so wiyama tan na wawi aden don kam goto fon wawi daminade ina wawi mimmi wono goto kono non a susata hankati a holaaki saka non jaado hankati ha yananama nena so ga fewde jeygol jerminande de mawnat holto fay jeygol te hankati o hebi wutte makko wutte jeygol annabi sallallahu alaihi wasallam wi goto hen so tellima e aduna aduna o fo hal ko to nguleeki fof mayat hay goto wurtay adune te ko wutte neddo goto borontodum
ñamri be ñamar ton di sajarata zaqul mukalana den so birum leful gotul tellimay aduna kala do ñamde wonno aduna he bonat hay ñamde woter mo jara fof hadat hakke lekki ki hadde e bonde joni non dum do jomum nena soggena farato adandi don hulbini yimbe no ceggena fara jeengul jomiraade wi nelaado janto on ila naari fewde jeengul kambe hefer be beno cogge fewde jeengul e jerminande mabbe hatta idha ma ja'uha ha so tawi be ngari e jeengol he shahida alaihim sedo e mabbe sam'uhum nande mabbe nande de cedo tawa kala dendangal kode merno hedade kode merno nande fidinoma dum do hedinoma do ñore hedinoma do jettoje mi hedinoma do dayraite mi hedinoma do music mi hedinoma do boneji na kale tan ay mojjereji ko hedatno e mojjere fo keti halat keti mi hedinoma do tafsir mi hedinoma do madhun nabi mi hedinoma do ay sogo bandi jini be madhun nabi mojjani e be bi mantune la dal yimi nentan mantune la dal be bi wona go ne bi keri ko bid'a yanko am beelo mi anda fo sheedani kam no homtiribini wondi ni hulbinati mi hedinoma do hala mojja mi hedinoma do jokkere endam mi hedinoma do qur'ana mi hedinoma do wa absaruhum jiide mabbe kedi cedo mi ndari no nangam mi ndari no nangam wana non mi yino de ko mi ndari no e ko yiya ko dum ala hen ko ko ndara ko woni boni o ko nana ko dum ala hen ko ko heda ko woni boni o neddo o jaggirtaake ko nani o jaggirte ko ko hedi e ne wonno nande hedaade wona gootu nande de dum ko Allah addi ko kanyum jeyi wa ma hedaade de dum gam ko programme ma ko andi yide de dum ko Allah addi ko kanyum jeyi wiitere ara ko haajum wa ma ndarte de dum gam ko andi dum woni wajuluduhum dallidi kanyum enne ceedo fodde ko me ko meedi wadde kala ko meedi gollude e golle nguru ngu seedo adandi do joni firti ko dum do kam neddo no waawi wiide no suudo yimbe kono waa suudaade terde makko ndew yaharande juude nana darina ceedo noppi nana darina ceedo gite nana darina ceedo e dum do kam o wiyata tawno waawi neddo tawaka kono gite de kam waawi wiide tawno noppi de waawi wiide tawno juude de o waawi wiide tawno hay jor non so tawi mo felliti suudaade hay juude de mo felliti suudaade hay noppi di mo felliti suudaade hay gite de jor non yo tajjude de o itto weddo o yaha wadi abone o juude baas tin dum kam baas seedaade wona o lokniri gite de o itto weddo o waasa tin gite de gite de baas seedaade mo o itto noppi di kedo weddo noppi di ne baas tin de wona on sa noppi di ne baawi waasde seedaade gite de baas seedaade juude de baas seedaade kaw dum do am o itte hore makko weddi mo wona kono joni problème o kedi nguru ngunen don nguru nguni mara wa huttudum saha dum ne wa sedade ndeke wadde firtitam ko bocci torgal ala dadirgal ala wa qila huwa min kalamillahi wiyam qila huwa min kalamil juludi wiyam ko e hala guri wa qila huwa min kalamillahi wiyam ne kedi dum ala dum do ko wul juludi wa qalu wa juludum e dum do guri mabbe fof ceedo bi ma kanu ya'maluna ko bilatino be golla wa qalu kambe heferbe be ganduda guri mum en nena ceedo mi wadi noni jungo wi mi wadi noni koygal mi wi mi yehino to ay yiteri wi mi darino dum joni non ko dum seedoto ko seedoto tan ko boni seedaki do fofo mujj seedi tan ko mi wadi no do boni mi wadi do boni mi wadi do boni te kanko ko biyaado mbela a wadi no o wi ala mi wadani Allah yama wadi no wi'mi wadani a wadi no ke mi wadani taw jon non seedeji yo ngar hade malaikaaji di taw bannudu dem ngal yimire yo keppe huno ko keppe dem ngal ke yankari teppama kanyum halata joni ko terde de daroto kala terde kala mi wadi no nangam mi wadi no nangam mi wadi no nangam so tawi de ngasni o wi'a terde de ko ni ko onon puyi imin ko onon sofannomi ko onon ballannomi gilon naatu yani jeegul njaggon odon kalkayen njaggon odon bila en ay wa qalu li juludin lima shahidtum alayna onon gamol ko sabi odon ciedo e medo odon ciedo dido boniji
qalu terde de jabo terde de jabo be biya antaqana Allahu alladhi halni min ko Allah on antaqa kalnu do kulli shay'in kala hunde Allah kalnu do kala hunde o kon halni min min Allah be bawiye wa huwa kanko Allah khalaqakum woni takdo on awwala marratin tu arwande lawul wa ilayhi ko fewtude makko turja'una woni ko duttete do qila huwa min kalam aljulud wa qila huwa min kalam Allah wiyama ko hala guridi wiyama kadi ko hala Allah am taqana Allah alladhi antaqa kull shay wa ilayhi turja'un ko fewtude Allah duttoro do wiyama fewtude Allah ko duttoro do no wiyama ko guridi kalata dum wiyama kadi ko Allah hala dum wa ma kuntum on latanoki tastatiruna odon chudo wala ko latino don non chudo on latanoki odon chudo an yashhadu alaykum de sedato e modon wala ma kuntum e ko latino don tastatiruna odon chuda an yashhadu alaykum an irtikabihim alfawahish an irtikabikum alfawahish e baddi kino gol modon ko baddi tino ton don e wadde gede bonde an yashhadu alaykum ne sedato e modon sam'akum on latano ko don tuudo ne sedato e modon sam'akum nande modon wala absarukum wala gite modon wala juludukum wala guri modon ko kalande den joni ko tan li annakum ngati onon lam tuqinu on jananono ka bil ba'fi ummital on goblinana dum walakin ko woni tan zanantum on jikkino annallaha wonde Allah la ya'lamu anda kathiran ko hebi mimma ta'maluna e ko gollanno don wa zalikum on mon zannukum jikke modon zanantum mo jik alladhina on zanantum mo jikkudon bi rabbikum e jommon ardaakum ko on halki on jikke mo jikkuno don e jomirado ko on jikke halki on ay ko jaakortono don ko wonde jogorani wonde ko dum woni ko halki on kisi wodi hande fa asbahtum man batini min al khasirin ko pertube jeedon fa in yasbiru joni non jomirade fa in yasbiru sobe muñi lepte de fa naru mahwallahum jeegol kam woni woni taporde mabbe sobe muñi ko jeegol de woni taporde mabbe jeegol non mi andana muñorto muñotako gol aduna gol ala ko hali gol lakara gol muñotako fannaru mathwallahum wa in yasta'tibu sobe dabbi ruttade sobe duttinima bi maana sobe dabbi yobe dutte ya aduna fama hum min al mu'tabina wana ni kambe e be dutte ala hankari ko bonanno boni tan wa qayyadna lahum qurana'a min tongirabe singo dirbe min ash-shayatin umrad shaydaneji fa zayyanu lahum sayyidaneji di chudani be ma bayna aydihim ko woni jese mabbe min amri ad-dunya wattiba'i shahawati e ngurdam aduna e rewde belade dum do ko sayyidaneji di chudani be dum hankari jomu wona hen tan ay e ngoppe yimbe ngura ngoppe yimbe deje ngoppe yimbe deje enen fof jeygol ko Allah jogi maayde fof ko Allah jogi dum woni wa qayyadna lahum qurana min tongiribe sheydaneji fa zayyanu lahum ma bayna aydihim din sheydaneji chudanibe ko woni jese mabbe wama khalfuhum e ko woni tiagle mabbe afami wa haqqo jomirade wi jojji alayhim alqawlu bil adhabi jomirade wi jojji e mabbe kongol to bangel lepte wa hum la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in wal a'yad billah do jomirade wi la amla anna mami hibbinir jahannama jahingol jahannama min al jinnati umrade jinneji won nasi yimbe ajma'ina dendangal mabbe wal a'yad billah la amla anna jahannama min al jinnati wan nasi ajma'ina ay do jomirade wi tilka ummatu dum do ko leñol fi umamin elejji kad khalat gulinodi min qablihim ko adibe min al jinnati umrade jinneji wal insi yimbe walla min al jinni umrade jinneji wal insi yimbe innahum no kambe kanu be latino ma khasirina ko be pertube wa qala alladhina kafaru wi ben heferbe la tasma'u li hadha al qur'ani wal ghaw fihi la'allakum taghlibuna yawtan odo sabatas istihza'u bi biratani wal iyad billah be biya kambe heferebe be لا تسمعوا عند قراءة النبي صلى الله عليه وسلم بالقرآن
so annabi sallallahu alaihi wasallam na janga qur'ana be biya la tasma war kedo de prosse kedo de li hada alquran war kedo de odo qur'ana wal ghaw fihi gullehen ngone wullutan so fay hal dar so fuddi mal dar ngone wullud yu mbasum nande war nane yawo bon gu powani touray juri e be ngandi so be nani ko be jabobe so be nani battinto e mabbe so be nani nata e berde mabbe no odo joni walid ibn al-mughirata yaano hedo yaade ne laado allah sallallahu alaihi wasallam o wi ngoppe kam mi yahami hedo no yo on muhammad tawde wiyama ko halata ko ko bilew wiyama ko halata ko kedi gaga wonde bilew won wiibe kodum jimri walid wi on fo odo gandi ko min buri on andude jimri on fo odo gandi min buri on andude ko yewti e bilew ngoppe mi hedo yo ko halata ko mi jeewa so tawi ko bilew tan mi andu te walid buri bonde buri jasde e kala ke fere gonno do on sa ciagal abu jahlike kanko jibil khalid ibn walid yaw dum no way hawnati khalid ibn walid kanko jibini dum kanko woni mo ganduda ko mo nelado sallallahu alaihi wasallam hakke e sekande dum no nelado way hewde jurumni hakke nelado sekande mu ha nelado hudim de nelado hudim dum finniri mo de giyal yuwimo o mawni kini itudi giyal gal hakke mawni kina rew yi kango itra giyal go rawta giyal ne yowa mo itta giyal tukko e leedin itta giyal giyal yuwimo o mawni kini itudi giyal gal wadde giyal gal woni buurnudi koy gal ha koy gal buuti haw natti wawde yaade koy gal gal kontinene rebe bandu e buur gongol ha bandu ndu fo buuti o leeli hankano natti wawde ummaade hade makko maari o halkori non o leptori non ko leli do gotel tan ma hala o ma yandane la do Allah tan non non haw may giyal won sababu mayde makko yow odo ko kanko wino hefer be joni ngoppe kam mi yahami hedo yo Muhammad mi jaw mi hedo ko halata ko o yetti o tewina la do ne jodi na la do hakkena andino no way wonde neddo bonijo ne la do soyni ma tan deji o yi sami'ni hal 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 kontin yomi nan ko kalta ko nelaado kontini woné jangude qur'an ko nelaado jangata qur'an ko kanko mo hedi mo ndara tan woné tellade e becc makko o mo ndara ha boy tan be jiwa watti sinnyudi hakke qur'an on way naade mo watti sinnyudi ay o ummi do no faati galle makko o yetti o joodi mo miijo o mo heppa joni wajibe ko neli mo hefer be ko neli mo yo yaw addu ya resulta mbela ko muhammad halata ko kam ko gonga wala ko dum bilew wala ko dum jimri joni artiranani be resulta joni arti galle makko o woni koy miijaade ko muhammad halanno kono way hawnaade ni o qur'an no way hawnaade o yananaama dum kam wona hala neddo kono nawtaani resulta o joodi mo miijo yaha boy ke do rutiito muhammad o yi sami'ani nannam nelaado woni jangande mo kiti yaha boy kiti o arti galle makko kiti an kadi way tan no najjuni mo miccho hen ha weti kadi o rutti ton watti an kadi o ruttaake hefer be joni o yarta ko muhammadu heedo yo qur'an kono jew adanni o do kam no wawno maleti abu jahli arano don abu jahli arti yino yarata to muhammadu mo yahamo artani abu jahli andi o do ko kebaado noddi mo wimo argay wari wimo ay an hande ko courage men di nelimi e ma be bi kambe fo be dendinan ma jawti pour be ballitma humdi be ballitma jewda abou jali iwri moton andi ko mawni kini do dambalo wi mo courage men di bi na dendinan ma jawdi pour be wada ko ballitma e ngura tano lawi wo be ballitama e ngura min be dendinan am jawdi be ballitama e ngura holto fawi kambe buri mi jawdi wal abou jali wi aha be bi ko be nen jiya da ya hato muhammad ali ya harana da arta nyal fuar fayto muhammad da arta e be gandi ma tawno warma tawngo tenkoyti tenkoy non ma ay bono e be gandi no warma tawngo tenkoyti joon non be jidi ko wallude ma an be dendina ma jawdi natta tenkoy ton se be gandi ala jogi ko be mbi ka bakhil jawdi ma ni te on non walid joni jawdi makko wiyama gese makko tuggi ko yaltirde makka ha natirde taif foko kanko ji ndi leydi foko kanko ji ko jogino e jawdi joni non ko reji di bi
e be ngandi ara jogi kono non ka bakhilu ayida nyaande ka naydo jonnon tawde ka naydo non be dendinan ma kam gona e nyaande dum basa yaade to muhammad to be bi yino war ma ron ko tinkoyri ayida nyaande do ko mako nyaamo ya ko makko ko bela so ko addete ton ko so ari ari nyaamo ton dum no war ma ton tanowi so tawi ko dum mi harmini yato wana ko biyeten ko neni bondo yidi tan ko bondo bondo yidi fo tan ko yimbe fo yo bondo yida ay goto modje o ma andi o do ko ko jowarno yaati on mi harmini yato o wi jon non kono mi ruttata ko muhammad kono mi halani ko muhammad halata ko wana wana halane do ko halata ko wana jimri ko halata ko wana biliw dum kam mi halani dum halal dum do mi wondi ko halata do wawata wonde so wana halal Abu Jahal wi mo paamano na hebam Abu Niram o wi joni Abu Jahal wi mo joni so tawi ko gonga ko Muhammad ko halata ko ko so tawi woni ko ko dum do ko ko dum jimri do wana jimri wala wana bilew diineji wabiraabe men non diineji wabiraabe men hono badata ni o wi ko wawi hen wonde fof dum do kam wana jimri Abu Jahal wi mo joni ko ni batta wi yimbe be hay sonno ko gonga an kam a yennana mo na dum wi yimbe be kam a tawi ko dum jimri wala ko dum bilew o yimi wi'atan sabbe be dandi wana dum Abu Jahal en wadde makko ha andi kam ko puddi le hebete Abu Jahal wi joni so tawi ko dum gonga adandi ko quraishi en ko be bi'ata be bi ko sonno ko gonga ko Muhammad halat ko ko gonga pourquoi tawde ummori ko Allah jipporaake e ma an an o do walid wala jippo kam e Urwah ibn Mas'ud gootay mon onon beelo dido onon hande ngoni yontade onon ngoni jomen jawdele onon ngoni jomen jibinande onon ngoni jomen inde onon buri nanede aduna he fof Urwah ibn Mas'ud gondo daif koy on Hajjaj ibn Yusuf yeldi Walid ibn al-Mughirah kanyu jibin Khalid ibn Walid jonnon Abu Jahl iwri modo dum woni ko jomiraade wer ko lawla wa qala alladhina kafaru lawla nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryati pourquoi quran o jippira jippaaki gootay beedo warbe dido Abu Jahl wi muni and then Abu Jahl wi muni tan wi haali go mo non ne ko yam fonno jippaati Abu Jahl wi mo joni wadde daccu yemiram mi mi yahami bi yimbe be awi ko haalata ko ko bilew o mi yemiri mi yah Abu Jahl jali halono yimbe wi o wi ko ko Muhammad haalata ko bandiraabe en fo eden parno resultat Walid mo nalno den to Muhammad yo jewono en ko Muhammad haalata ko ko woni enen fo eden jonaamo eden eden ke kedinoomo jon non o artiri resultat wi ko Muhammad haalata ko ko dum bilew dum non jiddo rewde bilew fo yo yaare wo ya Muhammad ko haalata ko ko jimri jiddo rewde nalanka ko fo yo yaare wo ya Muhammad jagge e diñeji waabiraabe mon min ko dum min baggini on ay Walid arti yada ka mojere kon ay gognin gol makko gol Allah yadani mo dum o mayi umani ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam kon o jibini bibbe dido sahabaabe be ganduda ko labaabe wona ben tan dido ni wona ben tan dido mo jogi nayo gognin be Allah jabbe Allah sahabaabe ne laado Allah kon hono be do dido kam ala mo jogi Walid ibn al-Walid ono inir dum ko hore makko hakke candal lagal kanko jibini dum kon o inir hore makko Walid ibn al-Walid on adino gondinde ne laado Allah on ne kedi woni sababu ni ay Khalid ibn Walid gondinde laado on joni dahano koy walde Badr on de dahay walde Badr de wiyaa joni na sallallahu alaihi wasallam wi joni heferbe dahabe be chapane jeedido dahabe kala hen goto yo addu ko so torto rimda joni non heddi an kadi be hen gor fo ko tasta e dow mudum be hen o mo jeewa kanko na sallallahu alaihi wasallam de wonom andibe kambe fo ngurduno gor fo mande dañal mum do tolni o ya odo yo addu nangam o pawa mum nangam o ko nangam rimdirta o ko nangdal rimdirta joni non hankadi gor fo fodde bawal mum dum Walid non de wonnom andi ko jom dañal babira don heewi jawdi Walid ibn al-Walid o yi Walid ibn al-Walid yo addu fodde nangam ko fay Walid ko hay gor fo waka dum fodde jawdi joni non ne laado tastimo dum don o mono dari o neli to koreji makko wonde ko dum do woni ko wiya o rimdirta Khalid ibn al-Walid tawaka walde Badri kanyum de wonno Allah no muuyani mu kanko Khalid hay kunu ngotu o meeda tawede sona taw kunu ngu fooli gelando woni kefer ha do woni juldu kunu makko fongo men en modi tawede
ngun kun fooli walde fo ndaw tawane en walde fooli walde uhud sayi julbe poalama ko kanko on ba siruma Allah wale mako e walde uhud gawal mako jetti gawal o weddi gawal werlande wotere sahabaabe tato wardi dum do bawdo hare kaawni do hare kaawi sa hare joni non Allah wadi Khalid ibn al-Walid tawaka den walde walde badr dum wadi heferbe poalama joni non Allah wadi Khalid namdo wiya Walid minya kam dahama wiya wonde so torto ko nangam o wi hay goto hawrata mo wopaton minni fokiti o fayito o wi addo yi minyiraado so toyde minyiraado jawdi ko namdi fu de be jetti be jogi ko wiya ko tasta ko be tottita Walid be ngarta do be ngarta do e lawol he Walid woni noddude be fayode l'islam ndeke Walid nana halane wiya be wonde mi wondi mi meedaani yide hono be do julbe e yodde njubbudi mi meedaani yide hono mabbe e nundudi fodina mbay wawde yurmondirde koy mabbe fodina mbay wawde wallondirde fodina be mbay gongdude fodina mbay nundude onon kam en jewtata ko men ko enen fodde ko daha o woni tonko ndeke wonno tan koy jambude en jewtata ko men ko enen te enen edena do ko ni mbaden enen ko ni mbaden enen ko ni mbaden kambe be mbadana ngam e be mbadana ngam e be mbadana ngam e be laabi e be joodi kaddugal mabbe ne timmi nangam o nangam o nangam o yewto den ko e men ha Khalid bi mu an mbada kono gondo e ra'yu Muhammad ni o wi so tawi ko gonga jidda min kom jabdo dine Muhammad Khalid wi mu ka jabdo dine Muhammad o wi so njidi mbaron mi so njidi ko jiddon fo mbadon mi han kadi kom jabdo dine Muhammad Khalid yani makko woni fiide mo Khalid fi mu do fiata mo do yimbe ngari jeggi ni wonno ko baba be njidi be mbi Khalid sa wari mo ma wi wonde addan ma warde ko kon jidaani yimma ko dum non woppi Khalid woppiri mo sababu ni wonno Khalid kanyum ne gilato kefaragal mum neddagal ko neddo parnori neddagal to kefaragal mo kanko ko neddo nundudo parnori neddagal woppiri mo sababu ni anje ngal ngudo bonam indagu yede ko wande ko be jidaani mako adini warte woppi mo huccite mako wi mo non tawon seki wi mo joni sa andi ko dum do ka jabno do diine mako holko wadi mbadda fere ha jawdi amen boni awawan fegnide dum gelane min ngari fonde keddodo da mabbe goppa hani ngitta jawdi amen min joba ndutula mbiya wonde ka jabbo diine Muhammad o ya ha mo mi halan ko adini wadde ni adini mi wadde non ne wono jewa jabaragal ko iyam mabbe he woni o yaddini mi wadde non ko woto Muhammad de julbe be jide wonde ko mi polaado ko dum adini jabbe Allah ko mi dahaado ko dum adini mi jabbe Allah joni padmi ko hami soto hami hebe liberté horam hami rimda taw so mi arté mabbe be gandi ko min addi horam woto heddade e tarikh jango e jam wonde Walid naati l'islam kono on de onata l'islam de taw ko ma daha taw ko mo bura dole hande mi natti dahe hande ay goto burani mi dole hande so mi arté mabbe ko min addi horam dum adi dum hanno mi fenninde ton taw bo o tawi ko dum jidda andi Khalid ibn Rutya taw Muhammad o rutti wa rutti Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wonde ne laado Allah gondigal jodnal o batti ne laado Allah battugol timmugol ko gisaaji jaaji se ndewi ton dan wonta ko gita gisa Khalid ibn Walid te Khalid kam ne wonno ko khabaru mo kanyi ko kaawisa e der kaawisaaji so rewama ton wonto to gisa Khalid ibn Walid te koy tafsir jahanno de kono faayido o tan ko ha ganda Odo Walid ibn al-Mughirah jibini beedo jiyaabe Allah. Odo Walid Jasdum jibini beedo jiyaabe Allah. Ko non ne kedi Abu Jahli odo kudaado Allah baado ni mo lela sallallahu alaihi wasallam inni fir'aun lenyungol kanyum jibini odo sahabe beetede Ikrimah ibn Abu Jahli mo ngandaa ko sahaba purno do battaade sahabaabe ne laado Allah. Mo ngandaa ko jaabaaro battinodo ne laado Allah. Mo ngandaa ko udditan do l'islam udditale kewde. Paul da kunuji kewde ko woni heeta kono Ikrimah kanyum aro ko sakket hayde Khalid ibn Walid yi dara tubde de en andi Ikrimah bi Abu Jahl ko jambaro are makko yidi noddude mo pour yo arbe jahabe tuba ya Ikrimah wi mi tuba ta min natata dini Muhammad taw Muhammad nen wari babam kono Khalid fami kam wonde ko jom gantu so be bam ko wara wopim kono dow nati l'islam de kanko ni o hebbiti mo hore makko ko wadno e kefiru fof o watti ko buri dum e der l'islam Khalid ibn Walid de nati l'islam de ko non wi o wi ko kala ko badnomi e kefiru mo watti ko buri dum e l'islam
so hoddirama julbe mi wari hen fodde sappo mami wartu chefrebe chapannay lomtindi dum kono ko wi no ko burti dum ni julbe so hoddirama ko temede ro warno hen hefer bo wari hen ujunnaaje fodde chapantati ujunnaaje kefer o wari ciagal do jebi al joon non kanko ikrimatu odo e Khalid bin Walid wiyama nelado ndaranno be wiya Allahu akbar yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy eske Allah Allah yaltina ko wuri e der ko mayi yaltina ko mayi e der ko wuri o ye jewetan be do yido dido babirabe mabbe no bay jasti no bay wonde sandal lebe e kambe no be bay mojjudi e no be bay wallude odo dini l'islam onde wana e jibinande woni non woni ha pama odo Walid ibn al-Mughira ta kanko ndew hedi qur'an ne o gondini dum he fere be sa yi kambe be bini ko andude be qur'an o so be kedima dum battinto e mabbe danyat ko nanne mabbe dum wari be bi la tasma'u li hadha al-qur'an wa to kedode odo qur'an wal ghaw fihi ngulle mo kan luke mo ko so fuddi mo mbale yu hay gor hor nan jonon na sala salam fuddo tan be ngone wulludi ngone wulludi ay gor be chalo hedade be bi la'allakum taghlibuna be la odon pola don bari non tan mon pol muhammad ngon koy qur'an makko jomirado wi falanuziqanna alladhina kafaru adhaban shadida mamin mennu ben heferbe lepte chatudi wala najziyannahum min jobbe aswa ko buri bonde allazino den hunde kanu de be latino ya'maluna be golla ko buri bonde e golle de be gollanobe mamin jobbe jobdi burdi dum ponti jeyngol so neddo suwama hen lejjande wotere kala ko merno wadde e bonande o yobama ha burti burti lejjande wotere sogondo goto biiden saka non kam joomu heddade hen tan wulo hen de aljannane so neddo naati hen lejjande wotere fodde ko ma fofa hen lawol gotul kala ko menno wadde e mojjere o yobama ha burti fodde den fofa den foti e makko fodde den fofa den waye makko ya Allah wadde ni be aljanna zalika jomirado wi dum do jazaa'u ko jobdi a'da'ullahi anbi Allah annaru jeyngul jazaa'u jobdi a'da'ullahi anbi Allah annaru ko jeyngul lahum fiha ina wadani be jeyngul he darul khuldi galle nyibal ko hen tambe keddoto jazaa'an ko jobdi bima kanu fadde ko belatino bi ayatina ayaji amen yajhaduna ibn jadda wa qala alladhina kafaru wi heferbe be heferbe hankadi weddabe e jeyngul nenay jeyngul hankadi ganum ma wadino biruno den hankini be biya rabbana jomi amen arina hullu min alladhina ben adallana majjinbe min hollu min ben majjinbe min be milal jinni umarade jinneji wal insi yimbe majjinbe min be jinneji e yimbe hollu min be naj'aluhuma min badabe tahta aqdamina lasbira amin finnare jeengole be maana tan yebe cakko les amin de wonno be naati jeengol hankati e be gandi won be sababu ha be naati jeengol won halanannobe be en biya be wande ko muhammad ko fenande be jabi dum habe naato jeyngul won ardibe be naato gol jeyngul won wiyannobe be ko gonden do ko dum won lawol pewal be keddi hen habe naato jeyngul e won wiyannobe be ngoppe dido wirduuji ngoppe dido zikruuji be jabi dum e be jenna waliyabe Allah e be ngani waliyabe Allah habe naato jeyngul foko hen wona be tono kalde tan e nyaama ga maaroji men ko yahar ga ko ne ko hen fof ko hen tan fof ko enen pop kalre qur'ano joni non be biya joomi amen hollu min majjinnobe min minal jinni wal insi majjinnobe min wiyama kedi to bangi firo be do majjinnobe min minal jinni wal insi umarade e yimbe jinneji ko iblis e qabila be en dido be biyata de wonno iblisa sannal kufra qabilu sannal qatla iblis ko kanyum fuddi kefaragal qabil ko kanyum fuddi wargo be biya joomi amen hollu min iblis e qabila e benen der jeyngol e kambe heferbe
gambi e joomi amen hollu min iblisa e qabila sabi de do dido somanaano kambe en wayna bone wadataano bone wadataano saka yimbe dewa hen iblisa ko kanyum fuddi kefaragal hamin dewi hen hande min battidi do qabila ko kanyum fuddi wargo wonande warnobe na nati jeengol be ben bi hollu min qabila sabi ko kanko fuddi wargo so wonaano kanko hay gor andataano wargo saka nati jeengol wala no famirta hala kauna kefero nado jeengol o wi hollu min iblisa min bada dum les teppi amen heedu ya les jeengol to sabi ko kanko fuddi kefaragal so wonaano kanko min kefiri tano sabi kefaragal wodataano qabila ni baba adam oya barnodo habila barnodo funere mum ko kanko fuddi wargo e dow leedi kala meednodo warde nato e jeengol nana e jeengol he ene lepte wi joomam hollu min qabila o do o kudaado Allah barnodo puddunodo wargo e dow leedi ha wargo wodi min min baawi reftude hen kala bardo bardo neddo yo faamo taw yi qabila kanko e qabila gonti ko ni tan kala kefero yo faamo jam ko fedde iblis kala bardo neddo o jam e fedde qabila qabila adi warde wargoji non façon bawdo wonde fof so wana tan ke taw ko khata wargo ngo neddo teyani pido ko ganduda aada yaarani dum don wara joomu wari wana amu teydu dognan nodo puccu yane neddo berloto nodo goddum yane neddo dognan nodo otona yane neddo dum foko khata wana joomu na teydu kono mami waray tan jagga bara walla waranam tan jagga bara gilato serembe dabato bini haye ko yommi haye to serembe dabato ha to mabbe ha to mabbe ne hewi minda tonga kasba jagga neddo gandal Allah andin ma hena la fodo kuccindangal sawna e wardine bara neddo a bonni Allahur Rahman Ur Rahim wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima amma ba'du faqala Allah tabaaraka wa ta'ala jomirado tawdo o wi qalata asman o e leydi ndi walla asma wuji di e leydele de kanje pop tiagal le Allah wiide ngare itiya taw'an aw karahan ngare kon doftibe walla ngaron kon wawnabe on ngarat tan odon bela ngadon koyo mon walla on bela ka ngaddira don sembe tawala ko bawdon hen qalata di mbi kanje asma wuji di wal arda e leydele de pop de mbi atayna ta'ina min ngare men dofti nan kay force Allah hajani amin neddo non wiata no holla sembe ya ko ganduda asman eno fotirini leydi eno fotirini dido Allah waddi e mumen ni saka non ne kedi ko wiete ko neddo e jinni dum alana hattan wonande huccundirde e sembe Allah de kono non de wonno neddo ko majjina ayyatan kala ne do wi ma sama fu dum ko ne don dañete dum ko neddo tan kala ko heddi ko andi Allah ko heddi fo na andi Allah ni kala ko heddi ko wana neddo e jinni ina gandi kanyumen law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian Allah wi sonno qur'an o jippinanoma e dow kaaje ma yiyanno e de ngoni kulde kaaje de ngoni pedditiide de ngoni jorde wiyama kaaje do asli do de gonno ko kecce nde Allah wi jeyngol jahannama momi hebbine ha kewa mami harne nyalama darnga jeyngol ndari yimbe be ndari fodde e jinneji ko foti ardi ton ko wi wonde dum do wawa harde Allah wi mami harti mi reso dum harani mo momi hebbitire kaaje de monto nyuji di kaaje de pop on sa ko kecce gonno de jori de bi kos hakke e kulol di Allah wi ni tan kanje popde jorde bi kos hakke e kulul neddo non daro wi ma mimi hulani jeengul yehi jeengul yobi ya walla wi ma min so renaki so yidi mi ya jeengul nda wasdi andude neddo he nyonto tan ko wasdi andude qalata dum woni qalata atayna ta'ina neddo ko wasdi andude tan woni ko he nyonto kala mo anda hunde ne heewi de na susa dum gandudo onon kam kala mo jida dentido a burani mi yidde foftereti waktu nene yontuma ya jama ana dan liliya da ji banduma na teddi pourtant a burani mo yidde dum de
aburani mi de laade a jofo oftode was juuloyde kono non ko andu ko woni ton ko ana was andude ko woni ton ko dum woni bi a do suusa dum woni sayyidul haaj malik so wi noma ndaw ko suusi allah wi wana gonga ciusdo allah ala wori ke ko majjudo allah ko neddo majjat allah tan kono seno suusde allah suusde allah wodan suusde allah ke ko majjude allah tan a majjat allah tan non heddo hankare fiito becce ada diwada denko dojjo ada wi ko min ko min ko min te fof ko allah wadi don hay hen hunde a wadanani hore ma njiya do joni mo ala hay ko jettiri pondiyam sembe mum hokkani dum hay wawde jettiri pondiyam wala dole kono allah hokkam jawdi ha hew njiya neddo neno don way rondade nen fof waden longere wotere waday hunuko kono to hay mburu wala wadde wona dole makko dokki mo jawdi ni ko allah tan welata hokka njiya kede neddo neno jogi sembe timmude ina jogi ha hew neddo wa ala sembe haydara wala hay batti dum ko lu sentirta tan allah do wela foko don wadata e ko kankaran welata o depose don so wela mo itto don dum wadi neddo o daro wi ma min jawdam di ko liggi dum yidi jawdi ya liggoyo wana gonga liggaaki ko sababuji sababuji non ngona hen dum woni jomiraadu wi qalata atayna ta'ina leedere de asma wuji di so allah gijori made de do gede ngaron odon bawna walla ngaron kon doftibe tan walla kon wawnabe be biye min gari min dofti onon qissa mo kalno den hanki nabiyullahi musa ko halduno hina allah ndew namdi allah musa addani dum namdade allah ko fodde mawnugol asma wuji de asma wuji din bay mawnudi ni leedele den bay mawnudi ni dum do joni so wiyani min gari min dofti joni non dum do bela ko jeygol wadate walla dum do holno wadate dum addani musa namdade fodde leydi tan jewa tour aduna o fof no fotiri ni dum do so wiyani mi ari be do dofti dum bela ko jeygol watte so wadama jeygol eske ne hejjaton dum musa yidi namdade hanki o tawede kenyi tan asman no fotiri ni jewa asman no fotiri ni so wiyama do joni no coynorto da dum ni hay tan ni tekkeni ni ummare tan asman do tuggi do tuggiri do ha fewde do gasiroyto wana tan ni dum do ko tekkeni ni tan tekkeni ni ene yarane fodde duubi temete joyi tekken di tan hadi ma yewtude asmano joon non dum don tan yewa tekken di tan en kalaani jaajeendi di en kalaani juuteendi mu fof tan no hippiri aduna on fof ni dum do kam so wiyama no wadi e jeengol eske ne hejjaton saka non ne kedi wona asman tan goto ko asmanuuji didi wona tan didi ko tati wona tan tati ko nay wona tan nay ko joyi ha yettu e jeedidi leydi ndi do ne wona tan gotiri ndi wana tan dimmirindi wana tan tarbirindi ko hayetu jeedidi dum fof so wiyama no wadi e jeengol belan hejjaton ko dum musa yidi namdade dum musa yidi namdade musa wonno musa allah no hokkimo kanko fartangi kanko wonno kal ko woni kaldido allah kala malaika kala annabi goddo mo jiida so allah no halde mu ko direct tan malaika tan ya halono yum o wahyu tan ko malaika ya halan mo nangamo kanko no wawi haldude allah tan direct kono allah sana jaabo ko direct malaika tan yahata jaabo hay goto dañani dum so na nabiyullahi musa tiagal dum ko annabi sallallahu alaihi wasallam on kam halamu halata on kam kala ko annabi wiyani hertinira kanko mo jogi dum ha timmi tawa kedi kala annabi biyaado ne hertinira ngal do gelal ina hasite ko kanyum nyaagi kono kanko taw allah ko hokki mo rano nyaagaaki so wiyama ibrahima joni hertinira kanyum ko wonde sihil allah himbe gani nyalama darnga ngara biya ibrahim ko an wonno sihil allah Ibrahim ko dum do hertinira kanko ne sallallahu alaihi wasallam jogi dum hatimmi Isa hertinira ko wonde ruhullah kalimatullah kanko ne laado mo jogi kalimatullah wonde kalimatullah hatimmi Musa hertinira ko wonde kalimullah kanko mo jogi wonde kalimullah hatimmi e dum wadi Musa Allah hokkimo kanko mo halda e Allah gede pop non kambe annababe hen goto fo ko yaari ko ne laado no totta dum hatimmi te ne laado tawi wona nyaagiri dum de ko Allah tan wi mo dami tuttimo dum Ibrahim hol ko nyaagino Allah wala tukhzini yawma yub'athuna jama moto hoynam woto hirtinam nyalama darnga kono jewne laado sallallahu alaihi wasallam o nyaagaaki dum de Ibrahim kanyum huccire Allah wi jomam beɗe nyaagima wota hirtinam nyalama darnga nelaado no ko do jodi do nyaagaaki Allah wi mo yawma la yukhzillahu an-nabiyya nyalama mo ganduda Allah hirtinta hen annabi o kanko nyaagaaki ko badana do tan kala annabi ko nyaagi Allah itta tan to tan wi mo taw nda anta wi nyaagaaki e dum woni Musa namdi Allah
dum kam so tawi woni de biyan eden gari ede dofti walla de gari ede dofti wana asma wuji di wana leedele de holno badata e majjo jomam Musa fari ko réponse na wawi taw jeyngol gongol no wodi walla wondo buri dum inde aden kali laakhara wana wana nokko ko zaman do gonnen do ko do woni laakhara ay do gonnen do pinoyten janga wonta laakhara min laakhara be heedo wana eden gitte do eden jaha nokko goddo de wana eden gummodo eden déplacer eden fay nokko goddo de ala ko do woni jisma o do tawaten aljanna e jeyngol sen gummi mako do jonna na dandina hawni so wiyama do joni ko do tawaten aljanna e jeyngol joni te leydi ni eden gandi yimbe be kejjata e mayri ko woni ko wurdi hande ko tan e ko wuri dow mum ko e ko wuri dow mum ko fodde dum do qarnuji tati so jeewama yimbe baawa hejjude leydi qarnuji tati so tawi ala hen maynodo heddi be baawa hejjude leydi ala sago be njaat yaajenen wada be en jibine kono qarnuji tati bi so di potti hay ko hen goto maayani be kejjata e leydi joni so wonti so be gummitima kambe fof te aljanna nena don aljanna nena don te kedi goto hen fof ina jogi galle mu burdo famdude galle aljanno omo jogi fodde kono wona aduna laabi jeedidi laabi chapande jeedidi burdo famdude galle o aljanno burdo famdude gallo onon be annabi sallallahu alaihi wasallam wiyanno kanko sakkito naade aljanna wadoto ko wonde hedde jeeyngol tolna jeeyngol do onana gulaali yimbe jeeyngol onana o heba luube ki yimbe jeeyngol o heba gede hankari de ganduda ko kaachaali yimbe jeeyngol goni e dow mum on sa o wi rabbi ahjibni an hada jomam ya wirnam dum do woni ya wirnam dum do ko ya wirniram woto yomi nattu nande hankadi luukaali yimbe jeeyngol jahannama walla yomi nattu hebde hankadi luube ki yimbe jeeyngol jahannama jomiraado ittanama dum kono non hadi mum ittande mo wiyatamo ko so tawi mi wadanima dum e hema bi adama yabna adama so mi wadanima dum wontata kara nyaago mi goddum o wi'a jomam mi wondi mi nyaagota ko ma goddum ko wona dum do jomiraado subhanahu wa ta'ala ittanama dum o soyno lekki ngokki njorki bubki belki sakko yaade o wi'a jomam mbeda nyaagi ya hokkam mi sakko yo e lekki he jomiraado wi'a ma aghdaraka yabna adama e hema bi adama koni ko an wayi jamfaade mbela a wi'ano mi jonjona nyaagota ko mi goddum ko wona dum o wi'a jomam so mi hebi lekki ki mi sohlaani goddum adandi ko sunnatullahi ko aada Allah yimbe afami mbela a wi'ani so tawi a hebi dum a nyaagota ko goddum o wi'a jomam kono dum do kam so mi hebi insha Allah so mi hebi dum do kam hankari mi nyaagota ko goddum jomiraado wi'amo bismillah o hokke lekki ki so hokkama o sakkima e lekki he o fuddima nyaamde e besnoje o soyno goddum kedi ko wona dum lekki ngokki burki ki non o ndara besnoje de no mbayata yodde ni o ndara ndiyam gondam don gam no wayata heldude ni o yiya hankari bubri lekki ki e cukkugol lekki ki e jorgol lekki ki o wi'a jomam mbeda nyaagima ya yettinam ke lekki tan gol lawol kam gasi jomiraado wi'amo bela wi'ano kedi nyaagota ko goddum mbeda andi so mi wadani mo ma nyaago goddum o yo gol lawol kam so mi hebi ki lekki mi sohlaani goddum o araw man e les lekki he ki so yetti mo dum non hankade watta soynade aljanna e damude mum hankade yimbe aljanna mo ndara hankade urul ayni en no jaarata mo ndara o do programme no way yodde mo ndara be servobe dido malaikaaji no baddata yimbe he o yode dum do ha burta o wi'a jomam be de nyaagi joni kam battinam aljanna o tan hami labti do dum mi wonay nyamminde gitam tan hayso mi naataani ay ko der o fay so yetti ko gonga ndaw yahata de omo felliti hankari ko do tan o haadata jogoral nyaagaade goddum tawde o aadundire Allah hankari so yihi o nyaagota ko goddum mo felliti dum kay mo fibi dum kono ko so yettima kanko e pellital makko fo ko yiyata ko o ronkata munji so yi ko yiyata ko burtamo doole hankari o ronko munji hankari gilo do waddanno e gacce mo ngata gacce o fellita ngadde gacce hankari o nyaago kedi o wi'a jomam joni hankari mi yi aljanno o ko gonga mi wi'a mi nyaagota ko goddum kono wallam tan mi naata hayson no koy saraji aljanna hen don annabi sallallahu alaihi wasallam jali be mbimo holko jalata o wi adhaku min dhihkati rabbil alamin jaram mi koy jaleede jomiraado subhanahu wa ta'ala o wi ko do jomiraado jalata maccudo mum o
jomiraade jalan maccudo o mine ko de jaleede jomiraade jalata de mine ko den jalani jon non so naati o mana esaraaje saraaje aljanna he o ma yahama tartarno tan haw yi goddum haw yi tan o fottay sagata sukatan de sagartan joddo mbaadi mo ganduda o meedaani yiite hono mum mo meeda mo ganduda o sikkaano ko wayni na tage fodde jondam so fawi hen yiteere o yidata fawtuti o wonar ko yebde o do gorko neddo baadu ni belana woti neddo baadu ni bela dum do kam ko neddo bela dum do kam ko malaika waawa wonde hay malaika kanko to makko dum do wona hay malaika dum do burti hay malaika holko o fawata hen o wada hen ko ko joomi ko woni don don tan o felliti o sujjana neddo mo hawri o joomiraade wi'amo ko sujjata bi adam o yemi sujjar ke sef mi joomam Allah yam o wana joomi mo kawruda do o koy khadimebe ma jeya koy khadime khadimebe ma wana hay ligantodo ma de ko ligantodo ligantodo mo woni don on sa kan ko so ara wade laver de cerveau so ara wade de habillage ko so fewnitet jo nono yi don ko pewnita do e kan goni so fewnita ma taw o burtoytu don kono anda dum don ni o mana ndara juude makko mo ndara ko e makko no wayi e no waano o mo ndara dum do ko hucciti do o wiya ko khadim e khadime be makko hi o wiya joomam joni de hankati mi demini mo jere Allah joon non joomam do yoni kam Allah wiya mo ya jetto e galle ma e aljanna tawde anati galle ma nato o wiya joomam gallam holno wonirta e aljanna Allah wiya mo galle ma nay aljanna tawde anati alay sago hebar galle ko gonga taw tan anati a hebar galle o nato o tarto o jeewa o tawa aljanna o fone heewi e ji yiyande makko o yo jomam aljanna o fo mi tawi koko heewi aljanna o fo mi tawi ala place Allah wiyam mbela ina yonma danje ko fotee aduna o fodde laabi capanɗe jeeɗiɗi aduna o fof no fotirno ni wona dande aduna kam sa umminoma to maato ayi ha america umminoma ya makka ya tartim aduna on fotini hono mum laabi capanɗe jeeɗiɗi est ce que no wawi yonde magal o yo jomam mbela a jalki tamte ko an woni jeydo binde jomiraado yo ha ara jogi kedi sobande majjum a jogi kedi ko dubli dum kedi ay ko bimaami do ko ara jogi kedi ko dubli dum ne sala salam bi ko o do woni buri burdo famdule galle der aljanna dum woni kanko nabiyullah musa no pamirta kanko hokka wonde kaldido allah joni ay mawnugol aljanna ko kalano den hen ko ko jaajgol asma wuji di e leydele de fof joni allah na wawi jaggude dum wara dum taw ko pantereel gotel e der aljanna dum woni musa de namni de jomam holto gal do dingiral woni holto hol no badara e majji o wi ko daaba tan jettat mi ga mbeli jogi ga dundu ko daabeje ngoni hen ko daabeje tan ne haaga mi tan hen daaba gorton ara modo leedele de jeedidi fof modo asma wujji jeedidi fof rutto e dundu he nyaago kedi wi'a jomam hokkam ko dokkanno dami ko hande mi haarani firti ko oodo daaba nyani fof allah na arzikina mako buri leedele de asma wujji di neddo so wondiri mangu allah o wondiri ko anda o gandudo mawnugo allah e goto wawa andu musa hawa e dum musa kanyum ko kaltido allah Allah no hokki mudum haldude Allah directement o wi joomam ha hande de question ajam gasani taw joni o daaba kam holto woni o yo woni ko e der ladde e der ladde jam he o woni ko e der dundu e der dunulam he o wi o dundu holto woni o yi woni ko e ladde e der ladde jam o yi den ladde holto woni o yi woni ko woni ko e gandal e der gande am he Musa ha don an gati dum wa andu dum dum burti hakil Inna lillahi ardan baydaa mahshuwatan khalqan min khalqillahi biqadri dunya 30 marra Allah na jogi o wi leydi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam halata o wi Allah na jogi leydi ni ganduda ko daneri tal ko ndi hebbinaandi tagoje Allah hono na aduna wayni joni fof nena heewi himbe nena heewi pucci nena heewi kilo de dum do ndi ne kedi ko non hebbinira tagoje Allah e ndi dubla aduna fodde laabi capantati fodde laabi cabantati ndin no wodi ne sallallahu alaihi wasallam wodi te haydo gonden do no wodi koy gandal Allah wodi enen ci kren ko enen tan wodi
Allah jogi nan ko aduna e lahar Allah buri don Allah buri don joon non o wi dum do ma dublo aduna o fodde laabi chafantati i be namdi ya rasulullah ahum min abna'i adam mbela ben kam jeya ko bibbe adam en hono men ni be ne ko adam jibin dum en o wi la ya'rifuna hatta anna allah khalaqa adam ben gandani allah tagi biire do adam bibbi ayna hum min iblis ben iblis no wadda re men o wi be gandani allah tagi biire do iblis ben gandani iblis no woti ben gandani adam no woti en koy programme goddo ngoli ben nan baye sikuri kany man tan allah tagi taw enen eden keedi bangi wadi neddo yo yankino ande mawnu gol allah gol huccundirtaaki kono jew be fof joni be ganda allah na tagi adam be ganda allah na tagi iblis kono kam fof be gandine laado allah sallallahu alaihi wasallam wadde hay goto wawa andude mawnu gol ne laado allah kam be fof ne kedi ko ne laado allah woni khalifa mabbe hen jiddo yettu yaade allah foko mare wayne laado allah foti ko kambe foti ko malaikaaji di foti ko tagoje allah godde be ganda ka foti ko tagoje allah godde nanateede foti tagoje allah godde joofateede fof ko mande wayne laado allah ala ko allah tagi ko rewrata ene laado allah ce jew be do joni ganda ni allah no tagi biete adam fodde no allah wadi rendi men fodde no be mbay woddude khabaru meden e hoynen be ganda ni allah no tagi biete do adam adam kay be ganda ni programme mum no woti so be namdam adam be ko dum ko woni ngam ko hendu won don walla ha so be namdam iblis be ganda ko woni iblis kono jew kambe fo be ganda ni laado allah sallallahu alaihi wasallam fof ne kedi jiddo hen yettu yaade allah fof ko ma rewre ne laado sallallahu alaihi wasallam nelaado ko neddo tan ala dum ngey ko beega jias be biyarno ngo beega biyarno ko neddo tan no mani ngo gorbi di biyarno e ko biya fon kande ko burdum neddo tan no mani nelaado ko neddo tan no mani ye o programme joni sa ndarji do nelaado allah sallallahu alaihi wasallam mbela yonata tan no kewden wiidi ni man yuta ir rasul faqad ata allah kala dofti do nelaado allah kala dofti do nelaado allah allah wi o dofti ma allah ngo Allah wi non dum kay no yana fof Allah e timmal mum Allah e mangum mum Allah e bawal mum ko en bawa haldude fodde ko jofi den do hen ko seeda tan ina hen ko yeruuji dum do fof so tawi rendi o wi min no potir mini mi haadani tan wonde min e malaikaajam fof e min juulay ne laado Allah hol gandudo ngol mawnugol ne laado Allah on ne laado Allah hol gandudo mawnugol mum ne laado kay ko kanko tegi dum nelaado ke ko maccudo makko nelaado ke ko kanko haani dum do haali do kono non min e malaikaajam pop e min denda e min juulay nelaado Allah e heemon juulbe gongdin bebi onon ne juulay e makko kanko nelaado Allah neddo daro wi ma on ko neddo tan no maani majjere majjere ni heewi dum woni qalata atayna ta'ihin be mbiya min ngari ko min doftibe faqadahunna Allah nyaawi asma wuji di sab'a samawatin kali asma wuji jeedi di fi yawmayni e balde didi al khamis wal jumaa akuna al khamis tan al jumaa asma wuji di fof tawi gasi fiawnede kono haydum ne dokkete da ko tantan faraqa fi akhir sa'atin gasi koy wattan wattan waktu e aljumaa o wa fiha khuliqa adam koy on waktu ne kedi baba adam taga wattan waktu aljumaa o aydo cheikh tidiane wiyata ma do ngare enen pop denden enen fof tarto den enen fof kuccundiren gonene wiide la ilaha illa allah la ilaha illa allah on er woni mo halantuma do cheikh tidiane won ma do wawa andu donde kada jangatan be do yiti ada jangatan be do battati ay oro waktu wattan o wi wattan waktu e juma al juma ko den baba adama taga wali zalika dum woni lam yaqul huna sawa'un hono no wiruno toni ina fotodiri o wi yani non adandi wattan waktu al juma andube fona kawri ina jogi waktu e der al juma ala kuccito way Allah nyaago Allah so wona tan Allah jabo duwa o ko wayi wonde fof ina jogi waktu e al juma
waktu won yobe ko sanga khutba de almami gare khutba jumaa ina khutbina won yobe ko hakkunde khutbaaji didi won yobe ko arwande nyalawma kono be fof be puri hawrude ko wattan nyalawma fof be puri hawrude to bangi on don waktu ko wattan nyalawma aljumaa woni do cheikh tijani wadi asrul jumaati do yo yimbe kuccundirtan ala ko ngone wiide so wana tan ala dewatelo so wana Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah so neddo wirtima dum anyi dum cerna dandi o ko iblis ko fewntem rutto ke wiima ko e gonga woni ala foko nanda be so wana la ilaha illallah ala dewatelo so wana Allah dum nanda be kala te metinda hen biida be bonni dini te be bi ko ala dewatelo so wana Allah biida be bonni dini sa nani goddum ne kedi ko wana dum nanata ko bi astaghfirullah astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa allah illa huwa alhayyul qayyum bi am bonni din sa nani goddum ko wana dum nanata ko allahumma salli ala sayyidina muhammad bi am bonni din andi o iblis fiwnti may buren hawnade foko jom sikka kedi woni koy pewal dum woni fi akhir aljumaa do wattan aljumaa ko don kedi baba adama taga wa awha jomirala wahyi fi kulli sama'in akala asman amraha yamirore mudum alladhi umira bihi man fiha min at-ta'ati wal ibadah kala asman jomirado wahyi yamirore mudum wonbe tonbe fodde kany menne ko poti rewurude Allah fodde ko kada yo ngoppu e ko jimira yo bad kala asman won wonbe ton kany menne jogi programme men mo jimira kany men ko non dewrata Allah noni enen non jogiru en programme no dewraten Allah ni wa zayyana as-samaa ad-dunya jomirado wi min nyantiri asman aduno onon bi masabiha e lampaji kode woni kode mbada e asman he hankadi halabi tan yodi sayi lampaji sayi kode de jonno goniri ni ina yode asman he so tey wonani dum tan joni dum jiboto seda jeeta tan kono boldi ko gongeneno don kono non atat no boldi kono kode de wonde hende sa ha su tawi andari sa andartini musay ka jiddo ko yodi kay no de ciukirte henni no biirten bojil ayno ni sa daari nyene bojil ayno taw asmanon yodi ah nyen demba ayno kay mi cerna odo cerna ju lido oya bino do garno tan wori comportement wana cerna ju andi sayi comportement joom tan ci krama rawankati won comportement sayi tan bi raw cierna ju be raw gando maw o tawi cierno na jangina al mubbe mum kono cierno ni comportement tan sikar ko jangudo kan gono haw geyni jangde fof huli janginde dow makko jodi ya boy ummi pilian mum addi totti mum cierno jodo kan gono o fetiani sikino faani en danni tan jode pilian cierno jonnon be joodi man kadi cierno an kadi nana dogal no servo an kadi no wi almu be gadde dum do bade dum do kanyum e hoore mum nana servo am sa hay sa fo kadi hofo yeso makko sikka kay ko gando maw nana telle pilian mum totim ha jamma jonnon cierno no fali suti ye jamari le be bawa yewtide jeewo ko hebe makko sed tano o daari asmano han kadi no koode de jaltiri cierno demini kay joni o haala do gandal hisab no darda asmano ni jono haara joni jango ko jogori kewri jango dum tan o wi ha non jaatiki cerno wi manan o wi betande ko bojil ayino o wi mojo ma telle pilian ar hadi mi do jango ri jangindi gila suba le ko do jaar na dum woni wa zayyana samaa ad-dunya bi masabiha o wi jomirado o wi dum do ko haala do nuzulan ko kodu teddungal arzigi min ghafurir rahim ummarade e kafro o jurmotodo woni jomirado subhanahu wa ta'ala aido welatan hankati sabu ga aduna ga armande kebda ko heewi danya ko yaaji kono non tawno wondi e ko jawata e horema dum derangement danya tan heewa no jidirda fo ar fillitoro wobbe no biega eskey wobbe no biega ndaw ko mala tawa an adan woyto keeci musowi hankadi ronki sertude keedo keedo keeci ayyani hay jawdini walla adan woyto becce musoje fofandu teddoru
ne derangement ha ado ronki hayyide dum do wala dan woyto gitene no Musa wala dan woyto koyde neno Musa wala dan woyto rafi hindu wala dan woyto awawa tarade ha modjo wala dan woyto redu muso ko way wonde pop wonko derangement tan wala njaha ha puddo da weltaade dum do fof ni wodani neddo badido mo mo burda yidde aduna maye woppuma don dañat ko derangement tan dañat ko derangement tan kono ay aljanna so tawi jomum naati dedo gede pop hankani ngi wi don kala ko derangeant no jomum ko hedan no jomum e wawde weltoraade ko Allah wadi ko ittama don halaji hankali wana Musa la Haydara Haydara Musa ta fujere yaltata haytaaro yaade tan taaro yaade a wadoyta yaltoyde no wadi derangement a wadoyta ala ko hali ko heddi jomum artire kedi ha etcha gataagal tan do cellal burata hewande neddo do taw ko don tan tolnoto burata don mawnata hankari fewnitam hadi mum naato dal janna alaysa ko wado do sañ o fewnite haa fewa o yodne haa yoda o selline haa sel o yenaato mbaawa huccondirde e neemaaji gondi ton dum woni ko annabi sallallahu alaihi wasallam wadduno e nayejo o nono nelaado no gaajo eno en gaajo dire yimbe no yanondire yimbe kono gaajaata makko fofo gonga de nayejo wi mo ya rasulullahi min de ko min nayejo medidi ya donum minata aljanna nelaado mo ka nayejo nelaado yanom no gaajo mo tan wi mo nayejo ande nayejo na taal janna de nelaado mo nayejo na taal janna tan o joori daado woné woyti fay galle makko nelaado tinane nay dar kanyum ko yanoto no tan bima nayejo na taal janna fay galle makko no joori daado woné woyti o nyelli o nyaamaano nyelli o yaraani ha hir yimbe ngari kaale ni sallallahu alaihi wasallam be kaarete gornam jogori jokkitaade nelaado wi ko woni be bi o mona tan woya nelaado wi ko woyar be bi ko biida nayejo na taal janna ko te kanko ko nayejo dum de woni ko woyata nelaade ngommi koy gaajaade mo tan mi gaajo romo tan kono non ko dum gonga non mi gaajo tama kono ko gonga firtani an anata aljanna ko nayewu ngu wonata aljanna a wattete sagata sa nayejo gonnoda de wonno sa sanatri aljanna nayewu ngu armata wonko kattotoda e cellal ma walla yamata wonno neddo fo jaado ha naybi sa ƴeewi o mo yidi huunde wotere ne ganduda wonta dancudum cukaagu neddo woni yidi cukaagu hay ni be tuwana yuri be ene jidi ruttare kam e duubi duubi cukaagu nono cukaagu ne weli jonnon artirede ha don de wattane kala cellal mudum wutte tun wata hankadi bandu tun wata ala ko siccata e mudum ala ko lubata e mudum hankadi wonti sagata keccho sagata celludo sagata cem sembulo mo ganduda ala fof hankadi ko wawi yawde e bandum ko yawata e bandum non ona tirta aljanna nelaado wi mo an ada wayna de aljanna kono non nayewu ngu naato ta aljanna a waccete suka battida sagata baawdo tolno dirde e huccho dirde e naamaaji gondi ton dippu da naato de aljanna dum won nayejo naata aljanno aljanna kay yoni en tan biimi ko wi ko wala khatar ala qalbi bashar yoni so wi no makam ni ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at mi jola kam ma taw ko nande ma ngoni yetto yaaki ton kono wasara e jiide ma ngoni jettu yaaki ron kono wasara kono meeda jolde e bernde adandi bernde buri wawde yaade bernde buri woddoyti miijo buri woddoyti te miijo ne yaawi jon joni tan miijo da do adane e der palais presidentiel amerique miijo da dum dum miijo ma tottimo dum kono ade yanana kam a wawa dum danje wona jon joni miijo da tan sa welama tan miijo da adane jeggi lamdo amerique war poñi dum ade yaltin dum kaw miijo ma gonda e miijo raade dum ay firti ko miijo no waawi yaade to yitere waawa yaade ena waawi yaade to nofuru waawa yaade kono non miijo go tan e hoore mum meedani addude dum meedani waawde addude dum dum yoni mo hunde fof ko miijo da fof firti ko buri dum dum wari nuzul min ghafurir rahim fo ko teddungal tan ummoraade joomiraado kafroo jurmotodo waman ahsanu qawlan joomiraado wi ala fo burdo mojjude kongol mimman daa ummorde o noddido ila Allah mimman daa ummorade o noddido ila Allah fewde wottudinde Allah
wa amila o golli salihan golle modde wa qala o wi innani min minal muslimina me jeyama e jebbinibe jomirado wi wala tastawil hasanatu foto dirta modjere wala sayyi'atu wana bonande aha modjere bonande foto dirta e jobdi mudum ala foto dirta li anna ba'dhum fawqa ba'din idfa dunir billati no den hunde hiya ahsan burde mojjude kal ghadabi bis sabri wal jahli bil hilmi wal isaati bil afwi dunir dum mojjere afami ko boni ko o wi dunira dum ko mojjiko wana hunde webde kono ko dum woni jikkunde laado Allah sallallahu alaihi wasallam ko non woni julbe no biira wonde yo jikkoro holi dum neddo wadma ko boni jafodam yafu ene kedi ko do neddo hattani do yafoto won o yafima wana kay o hattanani o yami yafima ala ko do hattani do o wadi ma ko ganduda do wawi yoftade mu ha bisamo hen biyami yafimam afami basa wattudi yafimam kono basa wattudi kono do wawi yoftade kam taw hay daraj denage anima o do win wiete yafim a ummi mo do ayi egypte egypte nabe jegi laser payema annani egypte nabe ngarti senegal ar wa jegu laser payema biya pourtant laser ne wi kon mi yafimam amburi man dur kala mi ko wona gumi da do jon jaha misra misra nabe jegi laser payema jon non misra nabe ngarti senegal ana dandi laser ne webi ha mai kono gasta mbarta keba dum wona biya dum do kambe re wawi dum kon bi yafim kanko wadno be wawi kon bi yafim be bañ ben dia fak de be jobi de e be jobi jobgul idfa billati hi ahsan neddo wadma silman qata'aka ko taji dum jokkodamu ko tonjom Allah wi jafodam ko kaddoma Allah wi dokkaw yebay kono ko non juldo wi ayo jikoro ko kaddoma dokkam surtout do hi asikano nyanden do mi arema bima mi do nangam ko ni biida mi ko dum do jabirami asikuno dum do handi o modon dum battantama hen ay a hadan hay was wadan demo de kankam o yanam o modon an battanami o modon ayo bi ma wisim kono Allah wi juldo wato wad non ko katno do ma ka garno do e makko biida mo nyamlam o yima ya liggoyo min jawdam di mi wadiran dum purde ne nyamle aduna arte makko kanko ne wari o yima nyamlam mi choda idfa billati hi ahsan ko to nyodom bi ala problem yimbe portata ngitta tottam beni men ngoti webani kono no wuti e sahaji non ke nana jom na halta dum ya min kay mi jran yimbe porta so mi teftino mom ay jarani kada halta woppir non tan a wadi mojjere de a woni idfa billati hi ahsan e kono firtani kanyum fo e wasde webde firtani wodani beni men ngoti nyanden do ko do birti mom mi tinani jabbu mom tan o lawi o mi o dunyimi yaw hande mon do yane am njaafodam basa yobondirede idfa billati hi ahsan eh neddo hadma dokkadu biya neddo hokkam wala wiyani mo hokkam ni njettuda biya ada nyama tano jaga jungo ma wiya umuron ngumoda picca jungo jahala walma hewa jango e jam kanko no ari o tawade nyama o yetto tan biya bismillah nyam hay tumon idfa billati hi ahsan sin abdul aziz dabbah ko neddo gollanno de hen ko yodi min nan odo odo mbay si mansour no hewi halde do do serigne abdul aziz woni njol fouta mo hewi halde dum mbay si abdu mo hewi halde wonde odo jiyaado Allah mo ganduda ene hewno nyane fof saha e saha fof o lourde serigne abdu Allah andi ko lourde serigne abdul aziz ko woni ko kono do yetti o mo jetto serigne abdul aziz o mo yenna dum o mo yenna dum o yenna dum e khalifa mo ganduda hande
aduna fof neena tarti dum bibbe mum neena do ko hellifaabe ko respect ko jibinbe ndaroda e mum ala fof ka wiyani dum mum wiyano sin Abdul Aziz Dabbah sin Abdul ne dejji tan wiyani Haydara yaha boy kanko jol futo kal tan nodo o wi ndew wi mo ummo sin Abdul wi ko kale mon gummido biido mo dande mi yaltini dum e besgam mi harmo direm goppem bo hali haw tampi o yenni haw tampi o watti hen kedi ka susa est ce be ciusi yobe garbe jema ala fo wiyani o fokkito yi mama abdu jabaaki mun ina joodi tando gotil o duki haw tampi o yenni haw tampi o jetti ma haw tampi o yi lawol makko sin abdu dacci ha jamma kambe be gummima don o wi be ceki kambe fo be kaabi kambe dido kaltan nodo e be ceki e be kaabi habe de be fusde so be teldino e odo nayejo hande mo jaraano ha jamma mam abdou noddibe yebe gaddi orbe pay bitik yetti ration yetti dum do chaabuni maroji diwlinaaji sukaraaji ko soxleto no fof tan jeggi wade wade auto sarji tan a heewi yebe garbe jaha o wi kango be gannani do pay ne ko be pay ko galle nayejo garno do jettaade o be jetti tan seigne abdou jippini kedi seigne abdou yetti tan telli tan o soyni dum tan kedi o on jettaade dum mi dum ha naata gallam nangam nangam an baadu ni an baatu ni niom mam abdou ye yafumi yalla ko mi gardo tan yafnaade mo ko mi gardo tan tubande mo ko yafnaade mo tan addimi do jaabimo ko halanno gilnaani ko fo jaabaaki ko joni jaabimo holko jaabimo kedi jaabimo ko mi gardo tan yafnaade mo joni non ko mi gardo yafnaade mo o dari o dejji mo daara dum tan ha waajo wi dum non jippine be ngone jippinde ration be jippini on hebbi wi rutti kedi wiimo kedi wana purnde Haydara ko gardo yafnaade na aduri addude hunde tan wana emin gandi ala do emin gandi ar jogi ko buri dum kono ko mi tonjo be ari yafnaade te ko kanko toñi waajo toñum o yi kono tonya tonjan ari yafnaade na aduri addude hunde tan kono be andino jogu wodi do te waajo ala hay ko hirti kono wiri non habura fewti joni non o itto totti waajo waajo hanke dun raranomo do haboy setam woni wayti e wi mo annene ade yarlo ade yafo o ummi o yi faati galle yi ha wer tan waajo ari don yetti salmini mo yafni mo nyalli don yewtude hiri don yewtude fokkiti hoti ya ha wetti mum arti kedi watti non baawo jangum arti hanke watti takkade mo so ari hanke ko bangi makko tan kanko tan kambe nyam dar kambe jordoto kambe baddar fof ciagal dum mama abdou wi to mbaysi woni waari to kaari woni waari kaari woni be ngari kambe bibbe bi no be laawo be janay nayejobe be ngari be jetti o wiibe idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim ko dum do biyanno ndo allawi dunyir huunde mojjere de dunyir dum bonande bonande ari ad waawi dunyir dum bonande kono jettu mojjere de dunyira dum bonande o wi so tawi a wadi non allawi fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun so tawi laati ma mo ganduda hakkuni ma e mudum ganguna don ka annahu waliyyun hamim o wonto no gido nyallam bero ni o hande wonti gido nyallam bero dum do burno son janino do e makko on pimo on gañimo holko dum do nafanno bela wana ni buri den ko wurno be qur'an sinya abdu hono makko no sadi sadi gujju arino wujja mo yurno dum yawmo suudo gujjo o kanko mo suudo war gujjo yidem bi gujjo no wujja mo ndara gujjo o betti gujjo nana naata yidum do makko no wujja o woni woni suudade dum gile yani mo hersa do gujjo do suudo to do bi do suudo to ni ndeke boluji gonno ciagal makko yane boluji boluji dilli tan gujjo furtori non dogi o a yidana no modum de ñinam tan ko naata ko tawda ton fo na arsigi ma jiyabe Allah ngoti be fogal mo cheikh tidiane radiyallahu anhu afami dum woni fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim so latima mo ganduda hakkune ma e mudum ina wadi ganyugo ka annahu wantano on waliyyun ko gido hamimun nyallam bero wa ma yulqaha o wi dum do non longintaake dum hebnetaake dum illa alladhina sawna ben sabaru munbe wa ma yulqaha hebnetaake dum do illa dhu hadhin so wana jom gedal baraji azimin mangal yo Allah wotene mabbe sadaqallahu alazim.